TV hande koye majitare dingiral fulɓe wonno kewi mbiɗe anniversaire ɓayde koye anniversaire dingiral fulɓe hande dañi duuɓi 4 kono fedde nde ina yara e duuɓi 3 fedde nde ina yara e duuɓi 3 wadde noon fandare dingiral fulɓe ko rendinde kono fandare mum faade e tabital pulago fandare nde jogui nde woɗɗodirani e dingiral fulɓe ko jogui ko rendinde fulɓe kono kadi pine men aadaji men kala to noddi taw dingiral fulɓe ana noon tawtore kala to ɓippullo woni so mema ɓippullo keddiɗo taw no tina ɗum nde wonno aduna hande o foof koko wonti e noɓe kewiri ni koye tamre junggo jiɗɗen wiide koye technologie hande garɗo o wadde noon sa woni ɗo e gonɗo Europe gonɗo Afrique gonɗo Amérique onon foof oɗon mbawi haaldude e saaha goto taw onon foof gondi wadde noon so tawi hande aduna o hande tolnima ɗon pulago wadde no foti kañum ne ɓosta yaara yeeso wadde noon dingiral fulɓe anniversaire mum hande o kadi teddinirɗon ɗum ko mbiyata invité d'honneur ko tabital pulago France e garɗugol Mamadou Dia eɗe oɗo saaha o ala ɗo boni leyɗele men Afrique kono cokkuma ko nan ɗo Alassane Sare ma en dokkuma konngol joni kankone o wawa bismade hoɓɓe ɓe kamɓe teddinira kono kadi konngol artat ɗo makko ɗo haade men faade e jogorɗo en yewtande Abdoulaye Samba Sow ko inspecteur académie ɗo e nder leydi ndi wadde noon ɗum ɗon ko hunde wande fayida jangde gandal tan woni foof wadde neɗɗo kala ko wawi wadde e gurdam makko ko yo janggu so jangi yo andu so andi yo naftor wadde noon wonde inspecteur académie wona moni foof woni ɗum ɗon wadde noon ko jogui ko yo jogoro jaam yo Allah waɗe ñaam kanko hande ari yewtande en ko fati e jangde ha e needi ha e orientation heewi jinnaɓe wonɓe ɗo e nder ndiɗo leydi jangde mumen woɗɗani ɓesguji ɗi dañaɓe ɗo e nder ndiɗo leydi jangde sukaɓeɓe wonɓe tolni dartima jinnaɓeɓe wadde noon kanko ma o wawi en yewtande kanko e Alpha Niang ɓe jewtata en tigui rigui holno jinnaɓeɓe holi peeje mbaɗata ha mbawa wallude ɓesguji ɗin ɗon e to banggue jangde ma en bismo kadi Amadou Moussa Diallo gommiɗo ha Allemagne tabital pulago Allemagne kankone so nden heedi ma wonko yewtani en bismima arduɓe fof oɗon ɗala hakke noon ko wiyete ko saaha o kono wayini tan kono sino sago taw no jogui puɗɗima ko ɓooyi wadde on calminama on juurama on bismama no hannirta on calminama on juurama manama hen no mbinomen nane eyyi jooɗe liigu noon ko ndiyam wadɓe dingiral fulɓe ɓe koye moɗon jeeya ko miñiraɓe moon baɗiraɓe moon wajiraɓe moɗon worɓe baɗirakon moɗon jiiɗi rendinde ko mbiyeten kala ɗo fulɓe goni e jawdi aduna jettoɗe men mbawa gasde e nema Allah
sen jiiɗo oɗo ñalawma o hawri tigi e wone mawɗo sabi sen ƴeewi ko bandiraɓe meɗen jeeyaɓe kadi e wi Allah mawnini woni jagorgal hen e leydi Sénégal consul Amadou Diallo wawi tawtorede oɗo ñalawma sabi neɗɗo noon so woni lamɗo heewani furgude kala furgowo heewi ko duulade heewani duulade gawri o warat ha laama bandiraɓe sehilaɓe en kawri hen kadi e ñalawma belɗo wonande deƴƴi meɗen Abdoulaye Sow o kañum woni inspecteur académie Morins ene jogori waddude yewtere muɗum ɓe mbadira kon meɗen winira kon meɗen ɓiɓɓe meɗen e joyi e rendade gurdam ɓe mbiɗen ɗo hen e nder Français tawa noon henne o ene wiye Alpha Niang no wonde joom suudu muɗum ne wiye Habi Diop ene kewi waɗande hen sukaɓe fulɓe ɓe entre nous woni hakkude meɗen wannan fulɓe yo gandu ene ɓeydo tan yaade pular ne ɓeydo yaaji so woyanoma en e Afrique leyɗele nogas e tati ne kala pular e fulfulde gandenne kadi Europe e Amérique batti kañumenne kadi haalde pular hasi pular o wayɗi no wiyeɗoji mbaɗi e ganden noon kadi eɗen jogui hoɓɓe meɗen ɓe bismiɗen darɗiral pulagu Europe e gardogol Alassane Diallo eɗen paami kadi eɗen jogui Amadou Moussa Diallo on ko professeur Berlin ene jogori he yuɓɓinande en ɗo yewtere meɗen en mbawa yañade eɗen joguino henne no mbireten bandi meɗen kadi professeur Abouba on joɗanino en ko Mauritanie kono noon weeyoji e sahaji mbayata heɓani arde kono noon ko ari ko tan yuni kala neɗɗo noon ko yonata ɗum henne ganden ndimago mum ti kono minen hande ene wayno hene ndimago on timmini ɗum ha timmi
ala ko min mbawi wiidon sona bisimilla moɗon min mbawi wiidon gande hen ene fof jiidi fandare meɗen nde ko yo leñol ngol ɓamto sen mbi leñol ngol yo ɓamto noon ko leñol Sénégal fof yo ɓamto ngol Mauritanie walla ha Afrique yo ɓamto kono kadi en mbawa wiide enen koye meɗen en ɓamtotako yen jiiɗi yimɓe fof ɓamto kono sen ɓamtakene kadi kettata ko caggal kono noon taade jamanuji koko mbayli jamanuji kadi hene mbaylima ha heeɓi e nokku ko leyɗele ɗe fof gontino mbiyeteno wuuro woto ni walla leeso woto walla tabal gotal walla e jonde wotere bandiraɓe sehilaɓe ene ko ɗum wonno e manditare digiral fulɓe e jubbande nane hen Adama Boubacar wiyon haalirde nde timmi duuɓi tati ko gonga kono noon so ƴewama ko ƴeɓɓa ko henne woni duuɓi 16 ndeke noon e nder duuɓi 16 sinno ko cukalel wonno guila henne nde teppon kon e tekkon kon ɓoosete ha wawi tedde tetande hoore muɗum ɗum tagui hande ɗen tetande koye meɗen on bismama on juurama gande haalirde nde ko haalirde men kaalen kadi henne ɗo poɗɗen haalde kalden ɗo poɗɗen haaldude janggen bitten moften gande meɗen saabu ndentenen sukaɓe men janggo sabi ala ko ari duumade ganden kadi kala nde neɗɗo daari koyɗe muɗum taaɓi ɗiɗi gande ko piccowo juuɗe ɗum noon tubakoɓe ne mbiyan sa waɗi un pas tu es obligé de balancer les bras ko noon de henne jawɗo jeeyi eyi ko noon ɗum noon ndeke noon on mbiyama henne bisimilla moɗon e kadi ɗo en mbawa wiide ɗo kadi beelama meɗeɗen fanta ha ɓurta tawa kadi en duwanaki galle Alhaji Malick radiallahu taala anhu sabi e kilifa men bam men ceerno men nangal men nangal Sénégal nangal kadi aduna o e duttugol muɗum en mbi yallah yurmo yaafo yallah harnal janna sabi ko Abdoul Aziz El Amine yallah yurmo ɗum yaafo ɗum bandiraɓe sehilaɓe sunare ne hen kono sunare kadi hene belamman maro nani hen ɗum noon mbiyeteno ko yallah nenno en caggal makko ko juuti mbawen duwanade makko wonno ko ɗum woni hakkude ɓurɗo e mayɗo haala ka heewi bandiraɓe sehilaɓe on calminama on juurama Daouda Dieye ɗum en jirwinama taw bandiraɓe kettoɗo e ɓoyde ma en nodduɗo noon Alassane Diallo wawa fuɗɗade yewtere nde walla goto Ablaye Sow merci ceerno Souleymane Bour Daouda a jarama de e duunimo dendagal julɓe usare meɗen nde ustarɗen nde adnoyade ko Djibo Ka yo Allah yummo yaafomo Djibo leydi ka kañumno gorko tiɗɗo wonno pullo tiɗɗo wonno joni kadi Abdoul Aziz Al Amine e yo Allah wat toon foftorde mabɓe yo Allah watɓe kadi hoddiɓe rasulullah Muhammad rasulullah sallallahu alaihi wasallam kadi jorta moƴƴere ñalawma mboɓe jeeyi ɓe goo lewru haran hawni kadi ko alkamisa ene jofi aljuma ɗum koye maale moƴƴe dia
mawɗum e cosugol radio Dundiramu Fulɓe e haadimi yaade nan woɓɓe on ɗum jogii mawɗo meɗen garɗo nder jonde kono mawɗo meɗen Amadou Diallo e ari kawtorede oɗo ñalawma ɗum man gottanmo Bakra. Merci beaucoup. Non, bandiraɓe fulɓe on calminama ko weltare rek hade mi wonɓeɗi yetto ceerno Amadou Dia kanko woni sababu gamɗon ɗo hannde isaɗum so farmata si par ce que kamɓe wonɓe ɗo e nguɗo nokkuɗo jokkude e mabɓe no feewi e salminde musidɗo l'inspecteur académique Abdoulaye Sow e weltanade mo kanko ne tawtorede mo ndeɗo jonde ko vraiment salminde on kaalɗi salminama e weltanade on par ce que mbattonɗo ko koye jihaadi jeeya kono haɗeteɓe mbatton hen ko moyeji mon kon fellitɓe ngam wurtude leñol e wurtude ɗemngal leñol ɗum wona hannde fuɗɗi wona rawani ko duuɓi e duuɓi ko gilat e gilat haa hannde moyeji kosi ngari adunnaji kesi ngari on change façon no mbaɗirton hande gonɗen ɗo koye Corbeil Essonne mo yii ndeɗo joni ko haqiqa ambassadeur e consul général ko kañum joɗaniɗo laamu kono mo yii jonde mon ina andi ko onon woni les vrais ambassadeurs du Sénégal walla de l'Afrique mbatten hen Mauritanie mbatten hen Mali mbatten hen Gambie walla mbiyen kala to ɗemngal Fuuta kala to ɗemngal Pulaar ñalɗi waali koko ɗon woni par ce que so neɗɗo yii on andat honko gummi ɗon son cowti haala son kaali andat honko gummi ɗon mbaadi ndi e haala ka e façon de waɗi ɗum fof ko sifa on waɗi ɗum donc onon woni les vrais représentants leñol vrai représentant ɗemgal vrai représentant leyɗele men addi kam ɗo ko alay sago ko hen jeeya par ce que woni jeeya e nder Fuuta e sahade ɗemɗe puɗɗete haalede woni jeeya e adiɓe naatde e jangde Pulaar min gaddi jangino Pulaar wona men jeeyami ko Bokki Jalluɓe département Podor ndenan jeeya ko Kawel Jalluɓe dans la région de Matam donc kono Fuutanke banggue yo banggue amin jeeya adiɓe addude jangino Pulaar wona men ko ummi ko mbeli o ari o woni wuro amen duuɓi e duuɓi o jangi ɗum Pulaar koye adiɓe jangino Pulaar dans les années 80 ko heɓata donc somi yiiɗeɗo jonde ko on mi siftorto ɗum ɗon kadi mi siftor kadi combat on ko haalata ɗo ko jokkowo kadi tinno ɗon nannon hen sukaɓe ɓe on yi ko kewi koye banggue diine ko kewi leydi wiyeteɗo Rohingya ko julɓe tampina e façon mumen ɗum koto banggue diine kono to banggue pinal aussi e gonka yimɓe ne tampinire ko way noon ɗum tawat ko leƴƴi ɗi ne pamɗi walla leƴƴi ɗi kaɓetaki e canko président de la république Macky Sall tribune Nations Unies ko toon o dari o woyti fodde yimɓe roofolɓe yimɓe tampuɓe ustiɓe e nder aduna o waɗi eeram aduna o fof yo yimɓe ɗum o daro beele ɗum ɗon hatte e aduna o par ce que aduna o on tolni hannde to baŋnge juɓɓude mum donc vraiment ko weltanaade on tan woɗa arde coomo Ndiaye Mamadou Ly to nodduɗon min fof min ngara
galle ɗo kadi fonde to ɓen han fof ɗo kam min mbawa ɗo wasde kankoɗen e kadi udditande on dame amen kala komin jogiti ko mbawi jokkodirde e liggey ko mbattoɗo kalif mo allah leƴi kalif mo nawo kayma allahumma salli wala sayyidina sallam Caggalu bandiraɓe tedduɓe e ɗum salmini mon e dow inde tawitan Pulaar mi salmini e dow inde dingiral Fulɓe e dendagal e ɗiɗo fulɓe arɓe ɗo fof calminama jetton e ɓe weltini min beltina feewi banggue dingiral tawitan Pulaar e ko waɗi tawitan banggue dingiral radio Fulɓe o waɗi tabital Pulaar a wite dono ko e sabu radio dingiral Fulɓe ko dingiral ngal ganduɗa darigal e liggingal e bangyo bam mawninɗo fina tawa Fulɓe e jamma ñalawma ko ɗum woni radio ko darimi donc eɗen beltini eɗen mbiya tan e radio dingiral Fulɓe yo Allah rokku ɗum wuurde ha ɓura ko waɗi ko e ko golli ko yaara yeeso e ɗum waɗi eɗen beltina feewi e dingiral tawital Pulaar e dañi arde hawrude hen e yidde gandanɗa hoorema wawde e min dañi weltare no feewi dingiral tawital Pulaar noon ko partenaire tawital Pulaar dingiral Fulɓe ko partenaire e nder tawital Pulaar e France international partout ngal liggoto ngal radio ko liggoto no liggono ni kadi radio ngo kadi jeeya ko e tawital Pulaar hen jeeya e tawital Pulaar noon ko jogui ko pandare waɗi fandare tawital Pulaar ko yidde ƴellidde ɗemgal fulfulde pine fulɓe fof e ngal sosa ko duuɓi ujunnaji ɗiɗi e ɗiɗi kode 2002 to Bamako ummade nden fewde hande ngal darini ko yidde ƴellidde ɗemgal fulfulde pine muɗum e rendinde ɓiɓɓe fulɓe fof ɗo mbawi wonde e te ngal dañi wadde hen ko heewi hande tabital Pulaar ɗo yarata ɗo e jangguinde ɗemɗe ɗe e yidde kadi e kala to fulɓe mbawi wonde e nder Afrique e nder anduɗo Allah he fof haaɓe mbawa andidirde ɓe mbawa jokkodirde e ina e ngal waɗi hen ko heewi e kadi yidde moƴƴinde koddigal fulɓe hakkude men e ɓiɓɓe africainkoɓe no mbawi wonde fof e ha tengti noon e nder dungal africain ɗum woni e darde tawital Pulaar darini e tawital Pulaar noon ha hande nodda dendagal ɓiɓɓe fulɓe yo tinno gara e keewen e naatde saabu ɗo e France ene jogui cate ene jogui peng wonɓe hen ha mbayni leydi kono ha hande e tawital Pulaar ina continue ina jokki noddude ɓiɓɓe fulɓe yo tinno gara e keewal naatde tawital Pulaar e wawde ƴellide pinal men e janggude ɗemgal men e wawde moƴƴinde hakkude meɗen e fina tawa meɗen ha jottoɗen to leƴƴi jaaruɗi yeeso ko yettiɗo eyyi ko ɗum woni ko tawital Pulaar darini yidde nawrude seydi an bismillahi rahmani rahim allahumma salli ala sayyidina muhammad wa sallam alhamdulillah ala kulli shay'in alhamdulillah ala kulli hal
alhamdulillahi rabbil alamin Allah jottoɓe gonɗi Allah inna Allah chano tijan sarif fonno ubbiɗi ndeɗo hande jande ko moni min Hamad Ba Thilani Mbodj o moni lawol arab no aadodiren woni gila ɗum kam hen wujjitanɗen o moni lawol arab noon e jaɓi ɗum daw Samba Jeeyi yoffuɗo kadi hirdinde kadi jonde nde yewdi pulaar andi cubballa kam ko jiya woɗɗi so hay woni woddinamo mbaɓe beela ko mawɗo musidɗo ɓaare beela ko awluno kadi beela kono woɗɗi comité ndu ko Oumar Siré Guissé guineɗo jeeri hokkimi ɗum hoɗɗo jogi ɗum ɗum capantano jeeyɗu ko Samba gore Guissé kadi rokkimi ɗum wadde koye yemroɗe ɗuɓɓe kadi jeynan so wonino ko pekare mo renta hay goto kono hoɗɗo kamɓe wayno o noon mi yiɗi kowoni joom galle nan fadde eynaɓe nayyi nodduɗon ɗo arna yo paami eynaɓe nayyi ɗoɓe ɗi pulay kalaji pulay ni wodimaɗi loppoto moƴƴinaade banndum en hikon walɗanaade no deppol egge balleeru ko saare fulla ñaamno fotto ñaagoro ko ñaagoro ɓeen wona seede o hulɓinowta ɓogo ɓe ɗo ɓallaade ngannduɗo pulaw ko jingana so neɗɗo moƴƴi yo moƴƴi e lee pullo sordi wiya rimɗi e lee pullo no suusiri e soosi e lee pullo so moƴƴi ye moƴƴi e lee pullo nganndu ko pulaw ko jingana
woni aada yettitaaki yennetaaki o sidere tan so golle ɗe moƴƴi o yette o monte o welko golle so woni o sifaama o mettira o yennaama réforme du collège, parce que une transformation du bâti enseignement qui est là. Réforme du collège, en fait, collège qu'on va diviser en 3 cycles, cycle 2, cycle 3 et enseignement en général, à partir de CP qu'on va diviser en 3 cycles, en fait, il y a cycle 4, et on va diviser cycle 2, donc cycle 2, on a CP, C2 et C2, cycle 3, on a CM1 et CM2 et 6e, donc collège, elle va y avoir le collège au cycle 1, non, cycle 3, 6e gasserie. Donc, nous avons une 6e mais quand même, ouais, qu'on a l'école primaire et collège. Donc, ça va nous permettre de s'arrêter un peu les deux premiers mois du collège. Donc, pour finir, niveau du cycle 4, donc cycle 4, on est 5e, 4e et 3e. L'objectif du cycle maintenant, à la fin de chaque cycle, l'enfant, tout le monde aussi progresse en compétence fondamentale. L'objectif, c'est que l'enfant ait certaines compétences à la fin de chaque cycle. Cycle 4, le cycle de l'eau est concerné parce que au collège, 5e, 4e et 3e, pratiquement comme c'est la même chose, sauf que classe pour ça tourne autour du même thème. Ça me gagne à 3e nom, il est raoné aussi pour brevet de 127 et 3e, brevet natif nous avons dit. Pour donner le brevet, au total, 700 points. Donc le brevet se fait sur 700 points et le brevet se compose en 3 parties. Il y a 2 épreuves écrites, épreuve écrite et aussi épreuve orale. Donc les épreuves écrites mathématiques, en fait, même dans les épreuves écrites qu'on va diviser en 2 blocs, bloc de maths sciences, bloc de histoire géo, éducation civique et morale. Il y a un bloc maths sciences, le premier jour, il y a 2 heures de mathématiques. Donc les 2 heures de mathématiques sont pareilles, après il y a 1 heure de épreuve d'unité, sciences et technologie. L'épreuve sciences et technologie, l'épreuve Manganda, tout le monde a des moyens de brevet. En tout cas, tout le monde, 1 mois avant l'examen, on a connu une matière à dire, parce que pour 3 matières, on a un tirage au niveau de l'éducation nationale, et il y aura 2 matières parmi ces 3. Les 3 matières, SVT, physique, chimie et technologie. Donc, là on est par exemple, tirage au SVT, il y a tout le monde en physique, chimie. Donc, probablement que ma technologie, après, question au niveau de la technologie. Donc, pendant l'épreuve science, oui. Après, épreuve science. Épreuve mathématique aussi, avec des méthodes. Donc, il y a aussi des on a des programmes d'enseignement, François Neuillet, la programmation, algorithme et programmation. Tout ce qui est programmation, même en technologie et en mathématiques, et nous voyons soit en mathématiques ou en technologie, mais on a des programmation.
mais pas on ordinateur ni ndiara wala téléphone jogi len on no ndiara pour jangide le programmation bon logiciel bor ñu ci bon langage bor ñu ci wala utiliser Scratch donc onon jinnaɓe hay son jiiɗi waɗude hen mbimoro mbawi par ce que ko langage bor ni mbiɓe ha mani wiide ko Scratch son daari internet ɓe ji et puis c'est gratuit joni son pari premier jour o deuxième jour o ɓe mbaɗa épreuve bor ne wiye français histoire géo et MC donc français o ça va durer 3 heures histoire géo éducation morale et civique ça va durer 2 heures joni ɗum woni matière aji ɗi mbaɗata écrit ɗi au brevet après les matières écrites e nder année o tout au long de l'année eɓe mbaɗa ko wiyete EPI woni enseignement pédagogique enseignement pédagogique interdisciplinaire EPI woni ko enseignement mo ganduɗa ko jangguinoɓe fof matière aji fof ɓe mbawi hawrude pour ɓe mbaɗa projet goto en général projet o so mbaɗa projet au fur et à mesure de l'année mbaɗa dañ hen des connaissances des compétences après so école are muɗum e fin d'année o walla ça dépend e collège surtout wara choisir holno yiɗi warde épreuve oral kono e nder année o ɓe mbaɗa épreuve oral il y a 15 minutes les 15 minutes et 5 minutes c'est pour faire un exposé et les 10 minutes c'est pour répondre à des questions ko noon heewa joni ɗum woni les épreuves ɗi mbaɗa pour waɗde brevet joni noon pour dañde brevet le brevet se fait sur 700 points maximum mo mbawɗa dañde ko 700 points mais les 700 points les 300 points ils peuvent l'avoir à l'écrit et les 300 points sont au Niyari, on 100 points de Ganda. Pour mathématiques et sciences, on a les 100 points. On a 100 points de Ganda, on a les français. Et pour finir, l'autre 100 points, on a les épreuves orales. Donc, 400 points, il faut avoir des disciplines. Mais 400 points du nom, c'est 400 points de Ganda, comme le pays, l'année scolaire, on a comme les 400 points, ça compte les contrôles continus ou devoir de maladie, soit devoir sur table ou les devoirs pour voir tout garder, ainsi de suite. C'est important que les dîners pour nous avoir des devoirs parce qu'on va garder beaucoup content et nous aussi nous va y donc normalement un élève qui travaille bien, il réussit à avoir ses 400 points, il a son brevet avant même d'aller au brevet parce que pour le brevet, il faut 350 points. Donc, en gros, en gros, son résumé, nous changement par les réformes du collège. Nous avons fait à 3 ans après sur le dernier collège, tout le monde a fait le cycle. Mais avant, en 3e période, les élèves, il faut qu'ils pensent à leur orientation avec leurs parents et tout de suite. Donc, pour parler de l'orientation, nous avons M. Sow. on jarama mbiɗa salmina makko fof ine ɗum e yettode ɗum mbiɗa salmina adama par ce que ko jeune makko dynamique par ce que mi sikki jinguiran puular ngal omo dari hen no fewi e kureji fof kadi ɓe yettata mbiɗa yetta consul général Amadou Diallo qui est présent ici kankone il a pris son temps pour arde hawrude nde on jonde mbiɗa yetta kadi Diallo Amadou onen mbiyata Amadou Berlan o woni ko Berlin pour arde tawtere ɗum kamɓe ndeɗo oɗo ñawani ko mbiɗa yettane professeur Niang kankone o waɗi investir e ɗum ɗo hen par ce que arde weeɓani par ce que enen gandi goto fof jogui ligguey ɗo woni min noon mbaɗan on présenté hande ko pour orientation sukaɓe meɗen wonɓe ɗo e leydi he par ce que orientation hay tumo goɗɗo wonɓe ɗo ɓe hande ganda exactement orientation hono yarata ɗum waɗi il faut enen foof daroɗo hen mbiɗa addani mon document ji carton ngaji tati nana ɗo e nene to musidɗo adamen ɗo e nene kanjum woni ɗo exactement la même chose pour orientation sukaɓe moɗon ko bon nous allons présenter rapidement mawɗum ɗo e nene ko e tappoye mais mawɗum kadi en même temps et document ji tottimon ɗi ko alors hono professeur Niang hono haali ɗum joni sukaɓe on so gari ha 3e gande orientation maɓɓe eɓe mbawi wadde droit
professionnels les métiers, par exemple le CAP, wala en baccalauréat professionnel, wala kay droit général et technologique. Alors, Somengari en classe de 3e, premier trimestre, année on donne le cours de comme il dit exactement, nous on escalier, donc le premier trimestre, à partir de septembre à mois de décembre, on est pour le comme il dit finalement. Ensuite, deuxième trimestre, il le mois de janvier, on a des documents qui ont des orientation pour nos documents. Mais on va servir à des niveaux de Somengari à troisième trimestre, presque dans la classe, on peut mettre du choix alors, Somengari a donc au Soukade, on peut même pas la politique parce que même le faut voir la politique son bali nous forcer wadi pour y avoir réussir. Pour bali Soukade pour nous-mêmes, il y a politique mais attention, orientation matin, il faut que le résultat du matin. On a des professeurs principalement, parce que classe nous avons des professeurs principal, il y a des gens qui ont des so be nous on va avoir des recherches on a document non pour on a document ni ce qu'on exactement. On va avoir des mini-stage non pour une semaine de entreprise, il y a 2 semaines pour tu exactement. So we want to pharmacie, il y a des stages dans la pharmacie, on a une semaine, so 10 semaines on a une vidéo, so nous avons procédure on a ko ardi fofa cukalengel wala onon le deuxième trimestre du mois de janvier on va choisir pour dossier où il y a les chefs d'établissement principal de collège parce que le collège a dit au principal lycée pour proviseur. Troisième trimestre on va choix définitif, c'est-à-dire il n'y a pas de pharmacie finalement donc troisième trimestre on dit finalement il y a de médecin, il y a de professeur, on va faire choix définitif. Non choix chef d'établissement principal, un dossier au conseil de classe on a décidé. Conseil de classe non, au professeur qui doit intervenir et classer. Professeur de mathématiques, on a professeur Diaroui, professeur de mathématiques, de français, d'histoire géo, SVT, etc., parce qu'il y a des matières. Bon, conseil de classe, on va les décider. Lui, ok, c'est bon, résultat, il va alors, son famille, on va dire remplir le dossier à taille famille, conseil de classe, on va dire d'accord. Toute famille, on va dire d'accord, dossier où il on va décider même. D'ailleurs, on va dire d'accord, nous, et on dit le principal collège, on est chef d'établissement, Dieu qui donne le mot, son dossier, son kauri, on a d'accord, dossier européen, on va orienter tout le monde. D'ailleurs, on kaurai, madame appelle commission, on va décider, commission, on va inspection académique. D'une activité d'inspection académique qui était de direction des services de l'éducation nationale. Bon, nous allons présenter lui comme inspecteur de l'éducation nationale aux sciences et techniques industrielles de Guinée. En fait, tous les secteurs du bâtiment, les bâtiments, travaux publics et génie industriel, textile et cuir, pour l'Académie de Reims. Pour 40 diplômes en responsabilité et vers l'Académie de Reims. Pour le conseil technique, le département 52, le conseil technique directrice service de l'éducation nationale. Nous avons l'éducation nationale, il y a un inspecteur de l'éducation nationale, et de petit sciences techniques industrielles, et de petit dans les lycées professionnels. Nous avons inspecteur de l'éducation nationale, premier degré, et de petit école primaire. Nous avons inspecteur d'académie, inspecteur pédagogique régional et politique pour enseignement technologique dans les lycées techniques ou dans les collèges.
bon militaire collège mais hewan parce que ko section d'enseignement général et professionnel adapté wadi sukabe jogibe problème uji jangude parce que jugule ni way yidde jangde mais taw sella non fi don gande France no wadi prévoir ko wiata secpa pour sukabe jangada ina kolle wona métier pour su jangoy jangu tidde métier man donc min jogibe pratiquement au lycée professionnel et peut-être secpa mais hewan ni fi ko donc ce voilà d'accord commission inspection académique voilà décidé so commission jodima wadi décidé bon finalement gasi on va wattu appel goddo ko non bié mon tugale ngel wadi orienté et lycée wanno bonyaagi wala tay jabanala na lycée ko ko bientôt attention, en France, à 18 ans, enseignement, éducation, c'est obligatoire. Tout le monde peut faire une autre directive, son leader, il y a école, il faut que l'on ait l'éducation à domicile. C'est-à-dire, on a une préfecture, on dit il y a école, mais il faut que l'on parce que l'inspecteur de l'éducation nationale, bon, il n'y a pas de contrôle, il y a une école, c'est une obligation à 18 ans. À 18 ans, il faut que alors, il y a affecté seconde générale ou la technologique parce que général non, mais un gardien sur le ministère, technologique et alors, il y a affecté seconde professionnel pour lycée professionnel, on met lycée professionnel, c'est vrai, en France, on a parce que il y a le lycée général. Lycée général, c'est série L, série ES et série S. ES, pardon. Alors, mois de juin, l'État est sous tous les classes de 3e. Mois de juin, on a une affectation. So voilà, affecté, non, on a inscrit au début de l'école, on a affecté. Alors, deux voies d'orientation sont bien pour la vie de pouvoir être orienté. Soit voie générale et technologique. Nous avons une classe de 3e, seconde, première, terminale, pas de mal. Ou une voie professionnelle non, bac 3 ans, peut-être bac professionnel au bac médical, et en France, une bac professionnel, mais on a plus de 400 bacs professionnels. CAP, à peu près, c'est pareil, les diplomates, et dans l'enseignement professionnel. Alors, baccalauréat professionnel 3 ans, avant on a c'est-à-dire qu'on a le CAP ou le BUP, on a des bac professionnels. Mais depuis 2009, réforme ministre de l'Éducation nationale, changé, on a le baccalauréat pour 3 ans. Mais Adam, on a au bac général, on a 3 ans, mais il faut pour 3 ans. Alors, seconde générale et professionnelle, nous il y a un enseignement général ou il y a un enseignement technologique. Mais c'est vrai que frontière enseignement technologique, bac technologique et bac professionnel, frontière parce que il y a le technologique et le professionnel comme métier pur. Alors, bac général, environ pour série qui est série bon, bac technologique pour série diététique. Alors, bac général, nous vient pour série ES et série L et série S. Pour diététique et bac général. Bac technologique pour diététique, nous vient pour STI2D, nous vient pour STL pour faire des laboratoires. Vous avez STFG pour faire gestion et management, ST2S pour sanitaire et social, ST2A pour faire design à appliquer, gouverneur à appliquer pour architecte et design moyen, ST2A stable, pour agronomie,
et du vivant, du courrier au ministère de l'Agriculture, STHR, TMD. Il faut que nous avons bien un centre d'orientation et d'information, mais tout le monde renseignement qu'il faut voir. Alors, nous avons dit seconde professionnel, or métier d'ingénieur. Or, Joni, ce dit par Bougui, on a vu un nani, CAP pour Bougui, il a dit baccalauréat professionnel pour Bougui. Bon, tous les gens sont wadi CAP, so hebi CAP pour so tini tout, si il doit être baccalauréat, le wai arme et classe première, tawara pour Bougui, quand on a pas de groupe, et du coup, Bougui n'a pas presque, on a attendu quoi. Alors, ni attaqué enseignement professionnel. Enseignement professionnel, on dit 55% temps, on dit 45% au général. Alors, diminuer mon moyen d'être allé lycée professionnel. Métier, pour les métiers de pour 50%, il y a un atelier de pour prof atelier et un temps de métier. Même atelier, parce que les stage de cycle baccalauréat professionnel, parce que baccalauréat professionnel, on a c'est 10 semaines dans l'entreprise. Alors, on a 10 semaines, on n'a pas que le niveau, parce qu'il y a pas de 18 semaines. Donc, exemple, particularité d'IDA et pas pour du Alors, enen mbawi haalde kadi tawi koye enseignement professionnel tawi neɗɗo ne wawi janggude métial bon en kaali haala lycée professionnel tawi yiɗi waɗɗon toon ina woodi koɓe mbiyata alternance ardi ɗum par ce que tawama sukaɓe heewɓe mbawa wadde école ine jangga français ene fof ine jangga mathématique fof par ce que ine muuse mumen wona yimɓe wawɓe calcule walla wawɓe windude ɗum waɗi alternance waɗira pour jomum tawi janggude méccangal ko yaay wona entreprise ɗum waɗira alternance noon jomum wonata ko sen ƴetti séminaji tati hen séminaji ɗiɗi wonata koye entreprise so timmini séminaji ɗiɗi arta e semaine goto e nder lycée so arde lycée noon janggo wayno technologie en walla dessin technique walla français mathématique mais hewata ono fewi jiiɗay formation initiale. Alors, formation alternance, regardez CAP, nous avons CAP, c'est-à-dire qu'il y a CAP maçon, nous avons une entreprise maçon, séménage tativo, ça timide, et une semaine de nous avons lycée, alors nous avons baccalauréat professionnel, alternance, nous avons BTS, nous avons DUT, il faut que l'université BTS, au lycée, mais au diplôme supérieur, DUT, UT, mais pour l'université, on dépend. Un diplomatique ingénieur, il y a alternance. Apprentissage, on est alternance car nous le donnons, mais bon, servi apprentissage et lycée professionnel, c'est alternance, il y a des doubles, c'est que tu veux dire, ma hèbe, double, non, c'est qui est bon, fay nous, c'est double, il y a alternance. Alternance non entreprise étouement so entreprise étouement ina yomma sino yomma non ken ada hay école tay non école ko privé entreprise yobata privé yobata école mais an wonanta entreprise eta formation ma ligati saha et entreprise dum woni formation alternance dum woni heewbe so jeeyi école de commerce par exemple wala école privé taw scolarité on va y avoir 10 000 euros alors on va alternance pour entreprise on va 10 000 euros garder alternance au à tous les niveaux tout le profil on va avoir des renseignements alternance au l'idée à tous les enseignements professionnels et nous disons pour les gens il y a ligue humaine garder on va avoir des diplômes dans l'école où il y a pour validation des acquis de l'expérience. Ni ƴetta neɗɗo goto joni taw woni koye entreprise liggoto koye entreprise ko maçon par exemple wona hen duuɓi joyyi kono ala diplôme janggi meccal ɗam koye par ce que wondanno koye maçonneɓe hen janggi meccal ina yiɗi diplôme o joni noon sa yiɗi ɗum jata ko rectorat walla rectorat il faut région fof no waɗi rectorat mbaɗon renseigné ƴetton dossier goto wiyetteɗo livré 1 c'est à dire livré o binde toon koko liggoɗɗon e entreprise o
tawi ko maçon mbingol fof ko mbatton ɗon noon so dossier ma sa waɗi ɗum remplir a waɗi ɗum déposé ɓe ƴeewa woni diplôme mo jiɗɗa o woni diplôme ɓurɗo ɓadaɗi ɗo meccal ma e maçon tawi ko CAP walla tawi ko baccalauréat tawi ko CAP totteɗa livret 2 mbaɗa remplir livret 2 jogoɗɗa tan ko entretien et commission o noon woni hen ko professeur uji ça dépend e diplôme o tawi ko CAP wondata hen ko président commission wonata ko conseiller de l'enseignement technique tawi noon ko baccalauréat professionnel abdon ko en inspecteur woni abdo commission o noon ko a waɗete convoqué gara mbaɗa entretien sa waɗi entretien ɓe ƴeewa tawi ko binduɗa ko e diplôme jiɗɗa o tawi liɗɗi tawi ko gotum okkeɗa diplôme ɗon a watta way hono mathématique a watta hayru way hono français ɗum fof a watta ko validation des acquis par ce que hande e nder sénégal sen jiiɗi sénégal so ƴeewi ɗum ma on taw toon yimɓe hewɓe ne mbawi mecce kono ngala diplôme ɗum ne heewe sénégal ministre Mamadou Talla o arino ɗo e sénégal o arino ɗo e france consul général o e tawono o ari Reims bon min liggodiri Reims o waɗi ɗum ɗo centre de formation BTP à Diamniadio Diamniadio o waɗi kadi e nder sénégal validation des acquis de l' expérience mi jaɓɓima ɗo délégation maɓɓe bon mi holliɗi minen hono min liggorɗo ɓe jeeyi sénégal ɓe mbaɗi ɗum toon woni wawɓe won e métier pour mbawa heɓde diplôme aji kolli ko mbawi wadde sénégal naɓe kolliɓe hono waɗirte e france en dewi hen wonen heɓɓe hen diplôme aji mum ɗum woni validation des acquis de l' expérience hande e nder sénégal hay awoɓe pêche ina woodi diplôme muɗum ɗo e france hay ñootoɓe ne woodi eɗen jogui wawɓe ñootde kono ngala diplôme aji ɗum waɗi validation des acquis de l' expérience waɗa ɗum noon tawi onon mbawi hay onon tawi won métier mbatton onon mbawi ƴewde en diplôme validation des acquis de l' expérience ɗum ne woodi ko heptina e aduna en par ce que enen jiya neɗɗo taw ene jogui diplôme taw wawa meccal mum taw noon won liggotoɗo ala diplôme kono ene wawi meccal ngal ɗum waɗi validation des acquis de l' expérience koko waɗi fayida ɓurɓe ene yaar so ƴeewi ardiɓe entreprise uji hewɓe hen dewi koye validation des acquis de l' expérience parce que ina gandi wone gueɗe baɗo wondu o tawi consul général namdin tawi baɗo wondu ene wawi hebde diplôme alors mbawi widemo yo ƴeew tawi ine woodi un diplôme jokkodirɗo e goɗɗum o waɗa livré makko livré 2 o waɗa remplir o ƴeew tawi waɗi diplôme baɗɗo correspondre ko waɗata ko wawi hebde mbiɗa yinno jokkidde yewtere men joni nde pour waɗande koreji meɗen e kalata ɗemgal ɓe darata ɗemgal français ina woodi site ko kalmi ko fof ma on taw ɗum e site goto mais probléme o site o ala ɗemgal dura ministére éducation nationale woni koye liggade ko addude ɗemgal ngal hande koye oɗo site noon so ƴeewi ma on taw hen ɗemɗe afrique woni hen tan ko bambara bon site o son gari hen waɗi hono way ɗeɗi waɗano vidéo ni so jiɗi ɗum waɗamo joni bon ɗon mi ala on parleur saɗa mi waɗa noon ɗemgal noon mais so ƴeewi ɗo enen ma taw anglais ne woodi arabe arménien bambara kono pular ala hen bon ministére éducation nationale france woni koye liggade pour ɓeydude hen ɗemgal pular gande noon ɗemgal pular woppaka e france par ce que hande cukalel passe o pat fof ne wawi ƴettude option facultative pular gande no woodi e france ha hande bac ne waɗi option pular voilà on jarama min jinnomi artude sukaɓe enseignement collège o compte tenu min expérience mo dañmi o mi yi bandiraɓe min haltore bandiraɓe men africain immigré ji en général e haltoreɓe en particulier e kewi dañde men probléme pour wonde suivre enseignement
pour sur le diagnostic. Parfois, problème pour barrière langue monsieur Samuel. Donc, vous conseiller les parents, vous avez le prof principal, les parents, il faut qu'ils prennent contact avec le prof principal. Voilà, qui classe où il a le prof principal. Le prof principal, quand classe some dañuy problème wala orientation ma bi wala bu réer ko prof principal ko mo topito jonno min expérience ko ndaji won parents ni ganda kambe nata price jangino be kadi kambe nata pula wala ewa ni kalo be pula joni min fonno kelo wande kelo wiide jinnabe so tawi wona wiide mon ko wadi ko so tawi wiide mon ko wadi ko de moƴƴi en ƴewat ko ganduɗa wiite ko code couleur sukaɓe ɗum ɗo fof ne jogui carnet de correspondance so tawi ko waɗi ko moƴƴi e carnet de correspondance o yimɓe hen ɓiɗɗi bulaji so tawi ko waɗi ko moƴƴani e carnet de correspondance o yimɓe hen ɓiɗɗi buleji donc ɗum ça permettait de pouvoir communiquer avec parents qui ganduɗa kamɓe nanani par exemple mimi nanani ganduɗa ko moyen ɗi ganduɗa jinnaɓe mbawi waɗa visite waɗde communiquer avec école aussi ko dinañ saktiraaji pour wiide tan jinnaɓe école aji fof ɓe jogui dispositif ɗi ganduɗa ko wallude sukaɓe pour jangde men parfois ene waɗi ko wiite aide devoir donc aide devoir so école o gasi ɗon ɗuɗi ɗi ganduɗa e ɗoɗi ɗi ganduɗa sukaɓe mbawi heɗade école ɓe balle ɓe waɗi devoir uji mabɓe comme ça so ɓe gari yewɓe ɓe joɗɗoɗa continde waɗi devoir donc nde kadi jinnaɓe mbaɗa hen inscrire sukaɓe parce que c'est important budget mo ganduɗa ko wona votirane école o donc c'est pas normal sukaɓe wonɓe ɓe eɓe mbaɗa hen profité e enen sukaɓe men kamɓe mbatta hen profité donc il faut parents ɗi kinno hen no fewi juste aussi pour gayni parents ɗi mboɗo waɗaɓe incité no fewi ha ɓe jeeha école parce que soɓe mbaɗama convaincu tout temps parents ɗi soɓe ganduɗa enseignant ɗi ɓe mbiyata ko parents ɗi ɓe toppitaki jangde ɓiɓɓe mabɓe donc cukalel mo ganduɗa parents ɗi toppitaki jangde ɗum fof en général enseignant ɗi mbatta hen effort noon fof e malheureusement kamɓe watte orienté koɓe jiiɗa voilà ɗum kadi ɗum on ɓe jara ɗum ine yona ay ɗum fof koye jinngol yoɓe moƴƴere kamɓe ne sen wuro noon naɓe noon kadi aɗa jogui jomdi mabɓe guila min gandodiri faade o saaha joni ko tegugal tan jiiruɓe kadi o daranade pulago fuɗangagal anne kadi yo Allah yoɓ moƴƴere ganduɗa ɗo kadi ko yiyande kadi moƴƴere wadde momin jimirama ko leelani ko aɗa jahata saraji inchallah ƴeewno holno mbaɗeten feeje gonɗo e laaɗa gawƴo o e gawƴo ruuɓe yo laaɗa jofoyi an ummiɗo 3 o to gonɗo faye Reims oto ummiɗo Allemagne ponno ɗumade Mauritanie moto hen ardo Abouba e Diallo Yaya Dia en on fof min jetta Allah min jetton saabu min gandi gandiyankagal moɗon consul meɗen kadi min jetti ɗum saabu kala ɗo ko wayni fulɓe ɗe ndenta kala ko jaggono feeto fof mo waɗa haw yetto e no fotiri ko adi law yaha yiiɗi yimɓe nde tan ɗum ɓuronde important saabu neɗɗo fof aɗa ngakkira gueɗe nayyi saɗa wela saɗa metta ka wonani ko ka anda ko ka wawa ko e ka jogaki ko ka anda ko ka wawa ko ka wonani ko e ka jogaki ko aɗa ngakkira ɗum ko gonɗa e ko dañƴa fof ɗe ko ganduɗa fof ɗe gueɗe ɗe kam aɗa ngakkiraɗe te ɗe gueɗe ɗe fof jiilotoɗa koye joguiɓe ɓe beela aɗa timbito ɗum tun ko mbiyata à chaque fois que marque le pas on balance les bras et puis pour garder l'équilibre pour avancer qu'il y a un autre enseignement derrière tel que les membres inférieurs et supérieurs s'assistent pour avancer garder l'équilibre les différentes composantes d'une communauté aussi d'un peuple doivent s'assister et s'épauler pour avancer positivement vers l'avenir Allah mo selli jafɗo noon mi juundima seeɗa ɗo alkaɗa hakkullaji to mbaɗa ɗum o jarama alors mi jofna natti hewde presque komin gayni donc min mbiyanumon tan tinnoɗe sukaɓe il faut que toppiɗo ɗumen ballo ɗumen par ce que hande aduna hande o ina wartino no fewi par ce que sukaɓe son ballani ɗumen ɓe jawata gaynude ici c'est qu'il y a une possibilité d'avoir un papier quel que soit son niveau d'études et sa connaissance
de VA, validation des acquis d'expérience, cycle professionnel, kala ko de jangi ina waari lebbude kayit kam wiye ko ɗum ɗo jangi kayit o woni hollini sarɗo jangi tan yettino Sénégal ko hen paalen ɗum ɗum jeeya plan Sénégal émergent ɗum woni ko inspecteur aviation o ɗon kanko hande jarnom hen no feewi par ce que kala ko Sénégal waɗi e pas kanko omo jeeya hen par ce que kanko no wayno hayso jogaki titre conseil technique ministre de la formation professionnelle omo wallaɓe no feewi to banggue yurnitade e hokkudema hakkillaji kesi to banggue formation Sénégal eɗen gandi Sénégal hande joguiɓe toon karallagal ene heewi to banggue apprenti ji janggo won neɗɗo wona apprenti tan ka waɗa ko karallagal apprenti tailleur ko karallagal apprenti mécanicien ko karallagal kono hen gonɗo wawa heɓan kay ko joni battande kayit neɗɗo rewat tan koye babum walla momum walla mo jiiɗi ene jangga hen ha wawa métier yaha uddita kono ala hay kayit goto jogoɗo seedantagal o yettima oɗo niveau ko ɗum woni hakkillaji kesi ɗeɗo maaji min naati hen par ce que tubago wi sano seeɗa rende rewantede no sodi sa tawi hunde no waɗa ñambu haade kon wonde mbaɗa ɗum adapté e nokku ma ɗum woni koɗum kadi eɗen ɗum tigui kadi ma ɗum wat gartan ɗum nder leydi men vraiment on jarama samni bandira foof kadi mboɗo waɗon encouragé e journée mo merci en naati e ngoɗon ngal ɗon taɓal gonaɗo kaala Amérique najo jaaboma gonaɗo kaala Burkina Faso najo renday ma yewtere tawi ko cukalel keccel nana gayen ɗo to wiyete corporation ena ɗo ɗum fof o tampani o haaɓani o bonna hen haaju makko o bonna hen ɗoygol makko o bonna hen gandal makko o bonna hen ngalu makko ɗum ɗon fof ko yon ɗemgal ngal yaaru yeeso taw won bureau anda noon ko ɗon woppita ɗum banda men fuutankoɓe gona ha sideji nde wan noon koko ɓe mbiyata ko l'histoire retiendra ɓuri tidde fof ko wadde goɗal ko wontidaɓe jaɓana ɗum nde wan noon jontinɗa ko ɓiɓɓe bamma en kono majjata mayata ɗo e duuɓi paaɗi ɗi ma ama samba sampolel en kaale tawa oɗo haalta ɗum ko gawlo walla ko bambaro ƴewata ñamande kono noon ma ja Adam Boubacar haali nde wan noon o nani ɗemgal men ngal ko fonno yettade ɗum noon Allah jarama on jarama onon fof mi yetti on mi jaari on ko wi ko ɗon ko Amadou Pam Tilane komo ndendumi mana yubbe mo ndendumi keɗo dawde jeeyi min mbiyatamo artiste complet so tawi on jiɗi ɗo ha wiyata so naata e pekar o waɗa noon pekar so naata e dillere o waɗa noon dillere so naata e wango o waɗa noon wango so kala ko jiɗɗo o waɗa noon yenene bandiraɓe mbiyata bisimilla mabɓe taƴƴital huɗago Belgique nan ɗo kañumen ene gari ɗo henne waɗno kañumen jooɗani en to Belgique yimɓeɓe paamira hono noon so ɗum ɗoni eɗen gandi kadi eɗen jogui yewtoɓe radio ji meɗen fuɗɗuɓe radio ji ɗi jeeyaɓe radio ji he walloɓe radio ji ɗi yallitaniɓe radio ji ɗi hen goto nan ɗo dari salam ɗo henne wiyete ko Bilali Biro Mbojo kadi mi hewno wadde danga nayejo noon fo heewi ko tawete toon cellene tawi toon helisine goro mesalal garaji e tekke ɗum noon wiyete ɗo ko gojol nayejo saɗa yiiɗi andude gojol nayejo andi a waroto ɗum sen hewɓe noon ganduɗa kowoni gojol nayejo woni dadol nayejo woni hen wudere tan tawalla piɓol walla ɗo waɗano sawdu ɗo waɗano hen kalis makko hen e publi makko e garaji makko ɗo garɗa fof tawata ɗum ko fimde ɗum noon ɗum woni hen wiyete dañde nayejo ne rondi kadi ndenɗiraɓe ne rondi cifti e daari bandiraɓe sehilaɓe eɗen jogui kadi fawru gandal yuɓɓinta ɗum ko Aboubacry Kanté Pullo Kanté walla mbiyen Alhaji Abou eɗen gandi kadi en jogui musidɓe meɗen wonɓe Sénégal biyeteɗo hende Basam Bokara mesala leñol ene wonde Alaji Sall Guelgal Gamani bandiraɓe sehilaɓe seɗen gandi ɗum kadi Hamadou Bati Cillade ene hewno waɗan hen aset kala ko mbiyeten hen kolle daari ɗum ɗon yimɓeɓe ne gandi ɗum onon noon on jettama fulɓe ceerno Amadou Boukary mi faami ɗum Amadou Boukary min haali ɗum no tolni jogawo e hartallo en tiftori ɗum hene ɗo wawi wonde kala salminama kadi hene enen makko gondi se eɗen kalanno joni mbiɗon en taade wonti Hamadou Bati Cillade Lodji to kañum wonno cifte daari aset fof en jetti noon bandiraɓe meɗen fulɓe kala ɗo mbawi wonde e jogli aduna hen
ɗon hen no jooɗi fof ko ɗum mbawi wonde ha tewtiɗo e diaspora goto fof ko cowo hen noddirguel mum ɓe ko radio ji mumen ɓe ko portable uji mumen ɓe ko hay goto mi anda ɓe noddoɓe e yewtoɓe e haaloɓe ko yo pulaar yusodiri gandi noon pulaago hen andi hen ko wutte no tigani an wiiri ni hunde fof ene wawi hen weddede ladde ha heddi pulaago ngu ɗum noon yo wuur pulaago yon wuur banda men yallah wurno on sellino on yallah wurno kaje yallah waɗa non moƴƴere yallah waɗa non moƴƴere yallah waɗa non gurdam juurɗam e basaɗe moƴƴe ganden hen andi enen fof ken fulɓe ken jolɓe e laana jiiɗiɗe tan goɓe jofode bandiraɓe seyda so ɗum ɗoni heɗo min kala haala dingiral fulɓe ne jogui carte mum carte ɗe noon eɗe ɗo ene jogui kadi hen ko mbiɗen ene ɓorni séri muɗum nanɗo no neɗɗo yiɗi wallirde fof so yiɗi ko ɓorni séri mum ɓe nanɗo hen ene wawi jogade so yiɗi kadi ko jeeyede dingiral fulɓe kartal ngal hen hitande ko 5 euro mbiyen ko 2 euro tawi kadi jomum yiɗi tan ko wallude no mbawɗa wallirde fof so buuɗi ɗiɗi anndi ndi aɗa jogii kartal ma aɗa jogii kadi tongode nde yaadata koye inde ma sa waɗi hen portable ma kadi aɗa ande ɗum noon ene enen fof eɗen mbiɗe tan nenne ko mballen koye men dañen ɗo kalɗen dañen ɗo jewtuɗen sernaɓe men mayi ala haaloɓe anduɓe men mayi ala haaloɓe janggoɓe men mayi ala haaloɓe jawdi men mayi ala haaloɓe ala kalanowo ala haalanteɓe yimɓeɓe nanata yiyata nanata baƴata ɗum noon yallah dandu ene wonde yiyata nanata baƴata ɗum noon yiɗɗen feetude guitemen ha dañen ko dontinɗen bandiraɓe seyɗaɓe haala ka heewi ɗum noon heedi nde moƴƴi hamad bata filaɓe aɗa wawi accude ɗum noon ɗo e ɓoyde ene gartan
bandiraɓe fulɓe assalamu aleykum min calminon inde mon e jettode moɗon goto foof ɗo jooɗi ɗo woppi haajuji mum hammuji muɗum jarani ɗum arde notade manade no anniversaire radio dingiral fulɓe on jarama min calmin kadi yallah yo moƴƴere eɗen jetta allah kadi ɗen mbiya alhamdulillahi rabbil alamin allah saabu rawane en kawri ɗo en ñaaguima allah yo allah hawrinen e hikka allah muñini en hikka en jooɗodima ɗo yo allah hawrinen ɗo ndimo wuuri ta allah ne ɓeydi arjigaji ɗi ko jibina ko fagga fof yo allah waɗa hen barke yo allah ɓeydi sembe hattan ko adi foof noon enen jetta gorko pullo ja adam boubacara o woni cukalel laaɓa kuuɗe ja adam boubacara ko neɗɗo baɗɗo ko tiiɗe e nder pulagu minen hanki ñalawma hanki sa min kala ama sampolele min kala buubo arɗogal en min kala hampaɗeje hammadi yeli paten min kala umarel sawa donde en ko golle mabɓe wonno min ñamani kiraɗe mabɓe min dokkaka gaye mabɓe kono golle mabɓe ɗe ene beeli fulɓe ɓe ɓe mbananno koye cuuɗi huuɗo fulɓe joni ɓe ene bettoro golle mabɓe ha ena paroro golle mabɓe soɓe kalama pullo foti e hoore mum ɗon ene yiito hoore mum e nder pulagu mabɓe kande ɗum noon ɓen kaɓɓanno puccu ha tiiɗe jaɓɓa e bayro mamo labba sok haaɓe jooɗo e mamo labba mbarateme ko gorko hakkude sañi fana ala sara hande noon ko kumtowo haajuji mana fulɓe ka kumtowo haajuji leñol ngol ko on sohla no ja adam boubacara waɗi ni o itti kumpa hakkude pulagu o itti kumpa hakkude leñol ngol fulɓe fof jiiɗodiri e fulɓe fof jiiɗodiri fulɓe fof gandodiri ɗum ɗon ko katantagal andi katantagal ko ɗit tan cuusa mbaɗa worɓe walla cuusa mbaɗa jawdi deppisanɗa bande kanko noon ko waɗi goɗɗo eɗen jettamo kanko ja adam boubacara eɗen ñagonomo allah baɗɗi juuɗe battane moƴƴe eɗen ñaago allah enera ɗum ɗum ko jibini o ko fagge fof yo allah waɗan barke yo allah nawmo kadi ha to yiɗi yettinde leñol ngol ɗo ha to yiɗi yettanade leñol ngol ɗo yo allah wallum eɗen ñaago enen fof bandiraɓe fulɓe poti ñagade duwanadam kanko adama dia e golle makko e darde makko so ɗum ɓendi en duwanmami yettimo kanko jaɗo boubacara min ko hamadi paari cillani kanko noddimin émission tinde daari ko min jogui samedi foof hande nde e histoire ji daari e fulɓe e kolli hanki adinomi noon ko waddinomi radio sénégal min joguino émission ɗanniyankoɓe min e mamadou salli toon min ƴettino toon imminomi radio sénégal toon puɗɗimi wadde jewte ɗanniyankoɓe mi waɗa ɗum ɗo e leydi he mi nelda toon min e mamadou abdou sek jooɗi ɗo min mbaɗi ɗum ɗo e leydi he min mbaɗi bandaji min neldi radio sénégal oɗo noon ko mamadou abdou sek minen gardi joni ko neɗɗo daraniɗo leñol ngol ko neɗɗo katante leñol ngol ko neɗɗo laaɓɗo reedu kadi ko ballowo leñol ngol darde tiiɗo dañani leñol ngol neɗɗo foof ganduɗomo andi kam kanko leñol ngol ko jarnimo kanko mamadou abdou sek hande noon o ari hande kadi anniversaire men hande o en keeɓi hen wune koye sila meɗen allah addi ɗum holli en pulagu holli en ko weli pulagu ko ene kañum koye fulɓe jeeya holli kadi ko ƴiƴam pulagu jogui ɗum noon en jettimo en beltanima hande mana yewtere men hande nde dañi changé no feewi si ɗum ɓenni bandiraɓe ɗon jaafo souleymane momad saɗa kalannoɗo joni o ko neɗɗo tinniɗo radio dingiral fulɓe adama ne andi ɗum ko neɗɗo dariɗo darde tinni ala foof ko waɗani e radio he darde makko e fodde makko e jawdi makko waɗe radio dingiral kanko souleymane momad saɗa o ɗo so ɗum ɓenni kala jiɗɗo radio ko omo yiɗi ɗum kala darniɗo radio ko omo yiɗi ɗum min hameɗi paari cillami ala foof ko annani mo hittinde kam to lokkaji o hokki kam kaalisaji biyeɗi hoddima afrique o leldi kam toon kaalisaji afrique to holko waɗi ɗum min jokkodiri saabu radio dingiral amadi paari cillaji woni neɗɗo ñametake yaretake so maayi yettake hoddiɓe neɗɗo golle nde tan neɗɗo golle e balle so neɗɗo so maayi ko tewo ɗiƴam leydi fof ko leydi jeeyi ɗum waɗi neɗɗo ko golle mum e balle mum eɗen jetta kadi so moussa samba o gorko pullo moƴƴo no fewi eɗen yima seydi soh pullo mo haɗata wata bonnani jikki janggani wonduɓe kadda kanko ɗen wiyama seydi soh to heedi e radio dingiral to yimɓe fof ne keɗo so moussa samba ko neɗɗo moƴƴo ko bawɗo haqqille bawɗo haalde kaalowo kone mene fulɓe kadi pulagu mo yejjitani ɗum anniversaire men rawanen joɗɗen ɗo noddimo ɓe mari paari cillani ka mawɗo amin korsinma annade daari darnema daranade radio go mbaɗanɗa min koko tiiɗi oɗo ɗoɗo kam ɓorinimo ko kanko wi yom ɓoron kanko so moussa samba ɗo min daari ɗo ɗum noon eɗen jettamo ɗen ɗonomo kanko ne mbaɗi juuɗe baddane moƴƴo
Mohamed Tokara Mamoun Haruna Boubacara Haruna o woni mawnum Adama Boubacara eɗen jetta bo kanko ne darnama ko ittinade makko eɗen mbiyamo ma no yalla junno balɗe ɗum battande Pullo Kanté on koye radio Dinguiral Fulɓe jeeya ko jewtano haqqillaji kanko yewtere makko o yewtita koye haqqillaji o yewtan yimɓe ko haqqillaji yo dañ haqqillaji gon kaysa barka jalle jeeɗu o aɗa wanni saa fof eɗen jetta Pullo Kanté no feewi bandiraɓe ko haalata ko woni naati hakkillaji o mboɗɗo kamɓe fof ɓe darni ko radio Dinguiral ene wayno ko minen mbaɗon radio Dinguiral Abdoulaye Djilo kam heedi danga nayeje o mboɗɗo yamata yimɓe kaalimo ɗum noon amin jettamo kanko amin ɗonomo to minen fof gonɗo radio Dinguiral ceelamo joddiniɗo Dawri Jeeyi ko beltinowo leñol fulɓe kala ɗo tawa e nder français fof no fotiri kanko amin gandimo Mamadou Abdoulaye andi kanko ɗum jikku makko ko waɗɗo koko jikku makko danda leñol ɗum won golle jananimo Allah addimo hannde notade noddago amen wallidde e wallude e weldindere e Dinguiral Fulɓe ɗum ndima Seydi Jeeyi bisimilla ma Sidi Mo Jalo Isana yimɓe poti koye jam wona yimɓe fof poti koye jam wona bisimilla ma calmina bandiraɓe e bandiraɓe min mi junnotako no feewi mi salmini on colum sedduɗande mi salmini on moni fof inde mum e yettode mum mi salmini anduɓe men jooɗiɓe to en tabal woni hen wonko kalanen nanɗen mi salmini bandiraɓe men rewɓe jilluɓe e meɗen e sukaɓe e ƴoccani tawaɓe ñalawma mi salmini kala gorko pullo e jiɗɗo pulaɗo tawtoraɗo oɗo ñalawma Haalpulaar en ne kala konngol goonga ɓe mbi wulaango jamma ɗaccirtaake gooto mbiɗa yiɗi yettude Dia Adama Boubacar hannde min meeɗi yiidirde min on calminaama on jettaama kadi no feewi e goo bismaango welno no feewi ko adii fof mbiyetee ɗum Amadou Moussa Diallo kono noon mbaade hannde ko pinal kulaaɓe jewɗeten e kadi yettude kadi hono radio Dinguiral Fulɓe e ñalawma mo waɗi hannde o ɗum waɗi en duttoto fina tawa Amadou ɓaade ko bayanto men ede heewiide bayan ka mbiyete ko Amady kadi ko kulaaɓe kadi ko bayan Amady Diallo waɗi wiide noon ko rumtaade e ko gonɗen ko hunde
fonde sellude e men no feewi sibu aduna hannde o alay sago neɗɗo anda hoore mum e wawa tiiti sibu ko taali men ko ɗum heewa ɗum ko jamde arab ɗum ko jamde farayse ɗum ko jamde angale ɗe fof ɓe jiimani ɗum kadi koko wiyete ko diineji ɗum waɗi noon alay sago jecciɗuɗen koye men ƴeewen finatoire men duttuɗen e ko gonɗen hanki ko wiyete ko kulaagu ɗum waɗi noon ndeɗon toɓɓere kulaagu ɓe wawa yawtinde ndeɗo yewtere taw mi yettani hen radio Dinguiral Fulɓe e wonɓe sababu ñalawma hannde o kono baɗam Adama Boubacar Dia e wondiɓe makko fof e kono kadi Moussa Samba Sow ɓe fof jettama kadi wondiɓe mumen e taaliɓe mumen yetti kadi bandiraɓe tawɓeɓe fof e ko tankoɓe ne mbiya wonɗo pulaar no wiya ko yiidan e hata to yiiɗa kono koyɗal ɗo yetti fof taw kono yiiɗi ɗum noon noon bandiraɓe arɓe ɗo ɓe fof on jettama on calminama e kuuɓal eyyi hono yewteram noon mi juunata ko hen kono noon no waɗen tan no paamirten hono pinal fulɓe hande e lekki eɗen gowi wiide lekki darata walla ɓooyata darade so tawi ɗani mum so tawi ma neɗɗan yittiɗani ɗum waɗi ƴettuɗum ko wiyete ko lekki mane wono pinal fulɓe hannde mbarmi ɗum mane no baram lefi ɗi ni cagge ɗe eko jibini ko mbarmi ɗum toɓɓe 5 mi arta hen kadi hono toɓɓere arabeere nde ene yaadi e diine ene heewi so tawi manni en sukaɓe men ene ngaadori janngude ko wiyete ko arab ɓural so jeehi ni jaha heen haa juuta ngabbiro ngalɗon banngal ina hasini ko heewi wonta tan kadi ko wutte mumen neɗɗagal mumen ngaala arabaa so tawi kadi ɓe tinnaki e koye men ɓe wutte pura koye wona noon salaade diine ɗon ne foti leerno neɗɗo wawi noon waade no yiɗi taw ene heddi e pulaako mum ko ɗum woni ko cogguɗen hannde ene wayno janngoɓe français ɓe ni ko wayno amen gilal woni jikkuɗen baggel nanneɗa école jaa ha mawna hen hay pulaar men ni seɗen kaala ɗum ina hasi tawa ɗemde faraysa konngudi faraysa kewɗi ɗi janta hen hay so neɗɗo heeɗima ina anndi oɗo ko neɗɗo mo ganduɗa o e nder haqqille mum ko wonno ko iwi hen kono yottaki ko foɗani ko ɗum kadine hen ina wayno janngoɓe angale e leyɗele angale ko wayno Nigeria en ko wayno ɓenne kadi ko noon ciforto ina waɗi kadi yimɓe men
keɓaani janngude ɗe janngeede fof kono kadi janngaani kadi Pulaar ko woni ko ɓenne kadi nana yolde hakkudere ɗe way kono hendu ni to ngoni fof tan esa fooɗanaade toon ɗum ne heewi hannde yimɓe men ɓe nganndaa ene njiya hay nokkuuji mawɗi ɗi nganndaa gure koɗaaɗe mbaɗe no Dakar ni nganndaa nen ɗum woto foti tan waye ɗemngal ngal ngannduɗaa ngal ko ɗemngal kaalategal ɗiɗo leydi ɗum fof ko yejjiide ɗaɗi mum saabi ɗum wonde haalɓe ngal ɗon ɗemngal hay so jibinitoɗaa ɗum taw Pulaar ɗum ni moƴƴi taw wolof ɗum ni moƴƴaani walla o mbaɗankoore mum ina haalana sukaaji mum wolof ɗum ne hasi en mbiya noon en kamɓe leɗɗi goɗɗi ɗi mbiyeten ko yo wuur Pulaar ko taari ɗum fof sabu ko noon moƴƴirta kono kadi yo wuur Pulaar taw Pulaar o walla Pullo o ina rutto e ɗani mum no feewi waasa yejjide ko wonno ko si bu en mbi lekki walla huɓeere nde daratomo han dañi fondement moƴƴo jaafuɗon men tubankoore ko woni Pulaar hanki e ko saabi Pulaar hewɓe hannde majjiraama ɗum hay so en kaala hen saaji mbiyen ma ni harɓe jam jeeɗiɗi taw en nganndaa ni ɗum firti so a ƴeewi jooni kono ɗaɗi ɗi ko wiyete ko wota hul ko goonga so a yii huunde ko ngannduɗaa ko ina hultinma alaa e sago ka faamaani alaa e sago Pulaar ko neɗɗo way noon kono oɗo wota hul firti ko ya tiit e ko ngannduɗaa ko so a tiiɗi e ko ngannduɗaa ko ko hultinma heewaani wayno wota hul haalde goonga wota hul ko ndewɗaa e ko ngonɗaa wota hul ko ngonɗaa jaaɗum ko ngonɗaa ko mi tiiɗaa heen sibu neɗɗo hade mo waawde teddinde goɗɗo ma waawa teddinde hoore mum sika teddinaani hoore ma a waawata teddinde goɗɗo saka goɗɗo o teddinma ɗum waɗi noon ɓittuɗen e ko gonɗen ko wota fen ɗum won toɓere ɗewɓoɗo harbeji jeeɗiɗi enen fof kadi ɗum nganndi ko ɓuri en heewde men enen fof ni en mbaawi wiide deftere duttiɗen nde ko wiyete ko Qur'an ina haɓɓiɗi kadi fenaande defte goɗɗe ɗe ngannduɗaa ɗe kadi ko defte diiniiji e kadi hay laawol ni e hoore mum e leydi gonɗaa fof fenaande kam nde salaa ɗum Pulaar haali ɗum ɗum ujunnaaji ko adi toɓɓere ɗiɗaɓere nde o wii kadi toɓɓere tataɓere nde ni ko wota wujju ɓuyɗo kam eɗen nganndi kadi moƴƴal ɗum Pulaar haali ɗum ko ɓooyi e wota jamfo kadi eɗen goɗɗi ɗum kadi koye haalɓe jeeɗiɗe jeeya wota taƴƴandam ɗum kadi koye haalɓe jeeɗiɗe jeeya o wii kadi wota firtu aade en fof eɗen nganndi kam neɗɗo sittitaanode so aadodiraama eɗen mbiya haa jooni ni salaade aade ɗum firtude aade ɗum waɗi noon Pulaar ina tuggee ɗiɗo armeeji jeeɗiɗi ɗum ɗo tan so tawii windaama yuurnitaama ma yaltinni deftere mawde ngannduɗaa heen ko heewi ne waawi heen haaleede faamee heen ne kadi ɗum ɗon fof ina wayno hannde sen naatee aduna hannde o no wayno heewde ko ngannduɗaa koko jeernooka e Pulaar hanki sen naati heen en saaji mbiyen ni haa njejjiten ɗum neɗɗo noon en mbi tiiɗata ko ma jogoo ɗaɗi ɗum waɗi noon hono
nde ɗo jonde hannde min mbiɗo wetti hen no feewi itti kam ha Berlin addi kam ha ɗo henna sino kadi ko ha Sénégal kadi mi yahanno ha toon simo yiɗi teddinde ko wayni kala ko wiyete ko pulaar somo neɗɗo ma rutto e ko jeeyi anda ɗum min goni ko yurnitade pulaar ni e hoore mum miɗo janga hen ko heewi ha joni komi jangowo e nder nden ɗon jangde kono Abdoulaye Samba o wi joni ɗo e leydi français e hoore mum pulaar o eɓe jiɗi nannude ɗum e hono brochure mo tottuɗo joni o ɗemgal wamata gore hen kono pulaar o kadi ma watte hen ɗum joni holliti tan sen goni e ko gonɗen ko tiɗɗen hen ma en dañ hen hunde fof sen goppi ɗum noon ɗum ɗon adda tan ko caɗele sibu sa oppi ko gonɗa a wata wonde ko heddiɓe goni ko eɗen ɗo e France Allemagne partout kono ha joni ɓerɗe nde ko Afrique woni sen jibinide kay jiɗɗen kadi ko jibinɗen ko hay sino ko ɗo hen woni ni oto yejji ko wonno ko siko nde Obama woni président États-Unis Kenya naɓe beltima no feewi eɓe parloromo kadi ɗum tan ko jeeru ɗum woni noon min mi yettimon no feewi e hono nde ɗo golle e dendagal mono noon fof haala ka mi yiɗa hen junnade no feewi ko yidde tan wiide yen dutta e ko gonɗen ko ko hunde mawde no feewi ɗum noon on jarama on calminama e inde am inde Mousso taw ko nela lummade fulɓe Belgique naɓe kala so ɗum ni ha ɓenni eɗen jetta kadi eɗen ñagono ragiɗingal fulɓe yuɓɓinɓe nde ɗo ñande fattam lamɓe ɓe ganduɗa ko wurtinde enɗam so ɗum yeehi ha ɓenni hewani ko mbawɗen fawde caggal nde haaloɓe fuɗɗe heɗade kaari kannoɗen tan mata wonde ko heɗotoɓe kono eɗen jiftina wonde yo mo kala andu e yimɓe fof poti hay goto ɓurani ɗon leydi ɗi fof poti tuufnade e yimɓe fof iwi koye goto taw o iwi koye leydi mbiɗa sikki so tawi omo jogui o anda ko renda o nunda e mum o anda ko jeeya o ittaɗama e mum hayso tawi o yeɗama yo taw goddol makko ala hen e holko ɗum hollata kono mbaɗeten e leñol nde en gona yewtidade goto fof ari tan gon woni pullo omo wawi wiide pulago no mettimo kono o wonata pullo mbiɗa sikki o leeli o wawa wiide o wonata pullo caggal nde o ara ko woni ɗum ndeke noon ɓayde en mbawa wontude go ɗum tinnoɗen holno tinnortoɗen mo jangguini on jinggani kono mo wasi jangguinde on kadi jenggini nane ɓe gaari ɗo ko yowiti e jangde mi tindan on ɗo tinden tokosen ko jajaha goto waddano noon jajaɓe ɓe jaafo kono alay saago en kalat ɗum jajaha goto arino leydi gotiri no woɗɗi ɗo ndi wiyete ko Belgique o janggano omo wondi e sukaɓe makko ñande fof so lettre uji gari ko ɓinguel makko jangganta ko lettre uji ɗi ñande gotel o yeehi nder wuuro jaafoɗon ɓide ko o yiiɗi tarade o yiiɗa kadi yobde o felliti tarade e mbedde to jooɗi ɗo tan policier ji tawi mo ɗon mbimo gorko kayitaji mawiti kayitaji o tottim ɓe bindi koɓe bindanno ɓe mbima min de ɗuma lettere o arti tan o ɗon ɗi mbiye ko o wi ay hammade ya comgel ngel ɗo lettere garko fof jangga ɗum ma heɓɗo lettere woto janggo aɗa nani ɗum ko hollude ko jangde woni suturo mo janggani jenggi ɗum noon yo gueɗe hollu wallu en e janggude caggal nde gonɗinɗen ko enen liƴƴi fof poti timnoɗen e ɗemgal men ko woni e janane ko ene wawi wonde e ɗemde men kono ngal kala ngal ɗiɗɗinaka barke o suuɗo feeño e goƴ mi yetti on ko anda heeɗi hen yo wur pulago e wurnoɓe ɗum kono weli
lappi nayi ɓurni min cosi ngesa lappi nayi ɓurni min cosi ngesa walla haɗi mi as ɓulli nayi jara haɗi miɗam nguurode bawɗugol woppatagol fajiri mbayni yewi pullam ina mbaɗiɓe bene waɗe billahi waati mooli pullume hen gonel ba pullo jar jam oɗo boñal walla mbiya yewri fulɓe e nder nayyi fulɓe wiya ɗum mbi ko lappi nayyi ɓuri ɗiɓe casi guesa mataw ko rewde nayyi ɓuri ɗumde yurade ne waɗa fiiluji hande noon ma fulɓe kallan ɗum casi ngesa on haɗi mi asɓul limay jara haɗi miren nguurawode bawɗugol woppatagol ɗoray mum suddat jiɗɗo aljanna juulat jiɗɗo tumomo meto ko jiɗi mayni pullam jiɗi mbaɗiɓe benewaɗe assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh bandiraɓe en jetti allah dokkuɗe jiiɗe juuɗe jawɗe en juulenama ɗum sallallahu alih w sallam en jetti sarɗe neɓa jon woni radio ɗe fulɓe e ɗum gabbo usɓe jaaɗoga en ɓeyti no feewi e heɓotoyde oɗo ñalawma ko ngannduɗaa kadi ɓe siftinen ko ɗoon no fulɓe kewno waɗide e diɗo leydi janngude e jannirde ñaataɗe sinkaade arde rewɗoe ɗiɗo men taw kadi ɗiɗo ñalɗi pinal ɗi ngannduɗaa ko kadi fayida hettaama tigi rigui arɓe ɗo ɓe ine soatne wonɓe politique hay gonɗi pine meɗen hay dariɓe jangde e yimɓe e jiɗa hay fof goɗɗo kulagu ina ɗattama hanki o jaajiraɓe men jomino ko jiɗɗen wontude machallah emin belti no feewi kadi eɗo inde radio Cocorico international e inde fulde dubago radio fulde dubago e radio Dingiral wonɓe funi e fodde joni duuɓi kewɗi min calmino min juurima emin ñaagi on yaafude e mbaɗa andi ɓooyi ko fulɓe mbatti han kadi daraɗe simminade e yewtude hujjaji mumen ɗum ɗo ko goonga ene wodi tan ɓe heddi ƴiƴamede mumen ene jiiɗi ene jarani ɗumen ummade nokkuji e nokkuji ngam arde tawtoreɗe e gueɗe mbaɗe ni hande ko samedi hewɓe ne jogui haajuji ne jogui cuɓɓi e caggue woppude ñalawmayel goto ngel jogino yontere ara tawtere ɗum ɗo ko hunde sattude feewi ha teñde noon wiɗen e gure goɗɗe e leyɗele goɗɗe min mbi on jarama hande mi yii toɓɓere haalanoɗo nde ko toɓɓere éducation jangguɓe men ɓe joom diplôme aji muɗum ɓe gaari ɓe mbi
suwaɓe men ɓe yo ƴewno jangguide ɓe gandi ɗo ni kayitaji en wonande guide après la troisième et dans les bac plus 2 ɓe kalne no jangirte ɓe kalni en holno jomumen jaltide taw en jogui mecce ɗum ko hunde yonde fewde sabu sukaɓe gallude ɗumen majjude ɗumen yaade ɗumen e yeedo ene kela ga e autoji ene wonaga e beddaji ene mbaala jooɗaji ene gulla wona ɗum dañi dellude men men mbaɗa andi noon enen ɓe ɓiɓɓe mumen jangata e ndiɗo leydi kamɓe ene gasa kamɓe fof ɗo ɓe jibina enen noon kam ala min jibinama ɗo enen fof ɓuri noyen to wuuro men to addi en gaayi basal majjere mon binnako ronkude gese nattude remede yooro soone nayi maayi leɗɗe ciili kulli kori maaji leewi ndiyam ala e ɗum ɗo ne jeero en itti en ɓure meɗen addi en kadi eko soomi e men ko yimɓe ɓe ngannduɗa hanki eɗen desdi ɗumen diine meɗen woni almuɓe e sernaɓe kadi kadi naatti e nder meɗen way kono joni so tawi en duttima e ɓure men ɗe en ƴeewi way ko kala ko joguinoɗen eko sembin eko yotnanno eko moƴƴintuno kiiɗon kotti ko koyemen wawi jeeyde fof ko fulɓe kaalata way kono naati e ɗiɗo leydi ni holkoɓe dañi ɗo holkoɓe gaddi ɗo holkoɓe mballi ɗo so tawi ko diine ɗo guila toon so tawi ko basal ngal ngaldake ko toon koppitore ngara eɗen ƴeewa so tawi wonko mbawɗen dañi hakkille ngal ɗon basal yeti en dañi helde ngal ɗon basal holko mbaɗɗen toon ko wuuri e gueɗe teskiniɗe wonende baaru sifaji jumaji en jamaji en wadde lycéji en maade guena en e saaha saaha kadi nawtono maayi e jokkude ɗo leydi ɗum ene woɗi ko gonga kono noon ɓiɓɓe men wonɓe ɗo ɓe jangguinton ɗo ɓe jangguinton ɗoɓe yiɗɓe wonde professeur uji ingénieur uji yetti ko ndiɗo leydi tan keblam ɗon ɓe haaɓe keddoɗo ɓe liggoroɓe mbawa naftude ndiɗo leydi kono ɗum jogiiɓe miijo ɓeɗo wonɓe ɗo holno ɓe mbawa toon hollirede diwanuji men ɗi haaɓe ganda janggo e jaam ko woni toon e dugane yeddodire ne findira koye foof kamɓe no ganda ɓe loppit ɗum ɓe keɓta jogoɓe jooɗo hande jogi gande men kono janggo ɓe jogi leydi mi nanani ɗum ɗo hen ko goto fof yo ƴeew tan no ɗum jangiri wasa fuɗde bedda tawi ɗo haalis wona ɗo kadine haano bama waɗi roppet ni kadi wonde aɗo roppe woɓɓe kadi jibine woni halpular jibini ɓinguel touba ngel ɓe jibinoyi han kadi ko wiyete mi yejjitino koko ngo wiyete pular so tawi garmi tubakoɓe eyyi ɗum ɗo mi nanani ɗo hen ɗemɓanɗe hono ɓeɗo kebbirte ha mbawa hodde ɓuure meɗen sukaɓe men kadi wonɓe ɓuure meɗen almuɓe ɓe ganduɗa en bellinomoen haalisaji ha janggi jiɗon woni bayitaji ha woni sangaji ha woni sernaɓe ene ndewe sernaɓe woɓɓe mbaɗi toon travail ɓen hande hoto woni goto fof yiɗi ɓurɗade kaala mum goto fof yiɗi ko ɗannade goto fof ƴewata ko million ngaji hakkude Congo e France ala fof ɗum kettaki toon hankkadi ne yeewi jumaji mahama kono so tawi renta holluɗo ɗo ɓeɗi yiyata goto men fof hebbanima ɓiyum walla hebbini yiyata kañum ko nakkira e gandal ko kamɓe jangguɓe jangde tuuba kilne holen maɓɓe ganduɗo diine mum ha timmi hole maɓɓe ganduɗo sharia hakkude muɗum Allah ha timmi hole maɓɓe ganduɗo sunna mum ha timmi hole maɓɓe ganduɗo so tawi mayɗo maayi ko ni jangguirte ni duulirte so cukalel innama ko ni so debbo sharia ari hakkude gorko e debbo majjodiral ari holko rewete ha sharia wawa darade yati wonnoɓe to jangguɓe arɓe noppi toon gaari keɓɗi tawi en ɗoɓe wonna ko enen ɓeɗo ɓiɓɓe meɗen ɓe jangguiɗen ha goto fof daña bac plus 5 plus 7 wona ga ingénieur wona ga pilote eko wayno ne ko wayno ɗon noon mbaɗa yiiɗi fuɗɗo e mbatte hakkille puɗagude moƴƴi ken fuɗɗo kono eɗen jogui diine men eɗen jogui sembe men alay sagone kadi daroɗen kala ɗo dari enen kaala puɗar haqqille kodi yimɓe fiino ɓecce tan ɓen mino min fuɗɗo fulɓe ne jogui jaam fulɓe ne ndimɗi kono ndimago yaade koye jangde nde noon wona puɗar tan wona tan kadi heɓɓe ga diplôme aji diine men one kadi en ma teskoɗen wonko Allah tagiɗen ha ganda ɗo e juuɗo leydi diplôme aji ɗi e jawdi ndi e politique o foof
wonko wawi poussé ha wonɗo yettino ko ɗon hannde kanko ɓiɓɓe meɗen ɗum noon alay saago mbatton nattinde e nder jewtemon he kono sukaɓe men ɓene ke dutte diine kono rewɓe men wonɓe ɗo ene ɓe ganduɗa ene gasa ni janggi walla janggano hono mbawaten goto men fof ko ganani hoore mum sañi taƴankagal wawi winde joom suudam so tawi a majjirama ɗum ɗo e oɗo fadi ɗo soni yaama wona yaade ƴeewoya internet walla yaa e wiyen namdo wonɓe eɗen poti heɓde bandiraɓe koleji meɗen wonɓe ɗo e ɗum ɗum noon ko ɗum tan o yiyam e weltade hande kadi darade ɗo en e oɗo 2017 machallah tawtorede ngoɗo radio golle mum e dille mum min garinomo ɗo en en 79 80 81 82 83 84 minen nomo Samba Diop en Moutou Aboubacry Demen Samba Daw en ewa e docteur Oumar Ba en Elimane Place en e Kawsar Diaw Pulaar fuftude e minen ɓeɗo fof nen ɗon ɗo en ha peŋde e cate daña ɗo en ha gowuɓe ha Pulaar en lambaji Samba Diop en ɓetten ɗon ha wiide kadi leɓe cewɗo fana nani ɗo en jittiri eyyi ɗum ɗon daranomo ɗo en ha ɗeɗo pelɗe fof woni hande ko jibina ɗo en kala mo haala ɗo ene Pulaar ko foytanno Pulaar mum kono janggi e min nde piɗe toppiɗe haaji mum ko nden fuɗɗi sabu nden kala jominono vesteyel mum e karawaji mum fatta ko weekend vendredi ene ƴeftono koye Suisse oɗon fayi Belgique ene yaha ɗo soy ɗoɗo weekend kono ɗum ɗo rette hankadi ene yiyewmen ene ɓooɗi ɗiɗo sogji jooɗi e ɗiɗo cankaji cikkaji cinkaji ɓe kalde ɗiɓe noon Pulaar kono jooɗi en ɗon ɓe natti wiyeede jooɗoɗe fof paɗe hamin garta goɗɗo yaratoya mini tawa andama woni e debbo goɗo gatti sillodirde e maɓɓe eɓe gabbiti e moɗon ɓe mballodira e moɗon ha piɗimoɗon ɓeydo yano yeeso kadi alhamdulillah rabbil alamin kono jangguede kadi ɓiɗɗo moɗon e kala Pulaar ɗum ɗo fof ko peewal ko moƴƴere so tawi min mbi ɗum hannde emin belti kono ndeɗo toɓɓe ɗen ɓaɗi naati noon e gueɗe ɗe oɗon jaa fof wonno neɗɗo so Allah jiiɗi ala ko jogui kala ko fodɗan ɗo dow leydi ko gasata kala ko yeeyi kala ko yewtinami ko yeeyi kala neɗɗo yaɗo dari ma mbeɗo mudam ɗon ko soyi ha ɓooyi ma nattu hay ɗum nattata wonde ɗon so wona ko goppuɗen e moƴƴere ɗum kam woni ko heddotoga en cimtana ɗen ewa kono noon mawtiɗe ɓe daraniɓe Pulaar en haɓanoɓe Pulaar en gayi ko o en ɗum fof ko gooto e kono noon gayi ko oy daraniɓe Pulaar daraniɓe guenɗe kono juuɗo anduɓe diino ɗon ɗum ɓuri welde simtude ɗum ɗo noon tan ñaagoɗo yaafuya sono kalɗum ni so won e mon mo faamirani no jiɗirmi ni no jiɗi mo faamira ni walla no kaali ni fewnitaki wona ko woni anniyam tan ko alay sago en Haalpulaar en ko diine ganduɗen ko diine men no heɓɓete meɗen koko ɓoccito e tene kadi diine o hannde so ɗoen yeewi en ɗesi ɓoccitade sabu hankkadi ne wonko tawa wonko naatti e mum ko joli hankkadi o kadi gowɗina ko gowɗina en ɗumendeɓe funti ewa ceerno sa sikki ceerno puntoɓe ceerno mbino janggo andu ɗum ɗo ko ni wiɗo waɗirte ko ni suudude ko ni série wi on ande kay hunde ala no joɗiɗa e hoore ma ko heddi ko ɗum suɓigoji wonde ko jeeɗe gayne jeeɗe o patti walla jeeɗe ono landa walla yurtuɗa walla waɗa ko jomumen ko watta kono Pulaar ko wawa yaade keekaɗa Pulaar wawa yaade humbinagal janggoɓe Pulaar e ɓiɓɓe Haalpulaar mbawa yaade e majjere ɗen ɓuuri bonde majjere fof majjere diine eyyi ɗum noon ala sago timɓe tan bandiraɓe teddi sehilaɓe mi salmini hohoɓe wonɓe ɗo en ɓe ɓe ngannduɓe hannde ɓe mbi mi yiide ɗum meeɗan yiide fof tawono wonɓe ɗo ɓe fof mi salmini on mi juurima on mi ñaaguimon yaafuya min mbiyeten ko Yaya Alpha Dia jam ko daaɓe oɓe on jarama assalamu aleykum wa rahmatullah walla jajaɓe jawo sita walla sosoɓe walla liɗuɓe mino nena ko sare sen ɓen goto tooño jajaɓe e liɗuɓe sadia e anan e sosoɓe e cam so ƴettoɗe miñam baɗo heddi fof ko o tinni saabu tawraɗon ko amadou tawraɗon ko amarani tawraɗon mamadou tawraɗon ko seyɗen Yeah.
ela ka jafa anda ka daayira kulal makam jolode jabboji gulle gawoji genal bakkiɗi kirinnaji monde ɓe bonen jima kumeɗe mbaɗa ɓori kum te mbaɗa jiri jaruji hamdu boni hamdallah ekkimo andira jalal mangal jabbigal mangal wakketaki dasaraki wakkete tan coduli dasa tan coduli wakkete jabalam dasa tan coduli rewɓe fiji laala toon fiji nayi leydi pullo segu bambara kunaari kono beeta joom data kono sala fana nasara e miiraɓe fulɓe kella jangga worɓe fulɓe kella wayde temmetre capantere labale so yi ha woni ɓe ni ko temmetre capantere mbaw ujunnaji tati so wuli ha ɓuusi capantere tarɗi mbawi temmetre ɗi mbawi ujunnaji tati ɗumi so dow wulide so wuli kammo narɗa ko noon yaala yewodani ko tarɗi mbawi capantere ɗi mbawi temmetre ɗi mbawi ujunnaji tati mi hollin tati islamaka arɗo islamaka yero mama e gar mama pullori gal hawa sampe o rimayɓe kono masini wiɗo ko sayi ganare pullo segu bambara kunari kono subawa joom dare hakkude sala fane lasara pullo on andoma gila gunas kanko woni ɓikkumba aali o wi soko tawi noon ha joni seygelaɗo memama walla mbiɗen sama antan burago ɓinguel baye buubu somo tawa kay o waɗa hen mo tiiɗi wima dia so toɓɗo joñama ro koye ɗugo fof timma kono hande noon kam so neɗɗon toon jajaɓe ni yo famɗin dane Borja so ɗum tan jajaɓe tan yo famɗi dane taw ko nder saaro ɗo ni hannde kam yo Allah nandin barke mi sayno dia Allah golle mon yo Allah tino hande fota ɓuudi yo gila hanki tawi hannde arani mi wima kadi seydi dia yo ko pulla kadi mo fayata kala ɓaɗum o
kande oɗo jilla darma seeɗa e jilla darma seeɗa tun ko mi gole bousele couleur no distippa haal pulaar ndi ɓuri ni mi jiiɗa ene weli kadi ene weli mi jiiɗa sa yiɗa haaɓe ɗo ɓuranma walla ne welma walla ne yowanma min gaddami intervention ko faati e jangde fulde ɗemgal meɗen e leñol meɗen ko faati e wonɓe e sukaɓe men ha e mawɓe men bandiraɓe tedduɓe joguiɗen ko leñol ngol jogui ko ɗemgal ngal jogui ko aadaji yimɓe ɓe tutaɗen koye leydi mbiyeteɗi Afrique gonɗen ko tubbude maayo hirnangue ha maayo funnague leñol fulɓe dañi ɗum e nder Afrique caggal ko sabatto ndew bandiraɓe tedduɓe yimɓe mbawa teddude tawa teddinani ɗemgal mumen mbawa teddude tawa teddinani leñol mumen mbawa jawdude tawa janggani ɗemgal mumen bandiraɓe diine ko banggue diine e pinal jiidaji kuuji bandiraɓe diine e pinal jiida aadaji bandiraɓe diine e pinal jiida laaɓi bandiraɓe yimɓe bandiraɓe keɗoɗe jafoɗo keɗoɗe bandiraɓe diine e leñol jiida jikko jiida laaɓi jiida aadaji jiida hay pandaji bandiraɓe diine foti teddide ɗum ko jafaɗo leydi safarore haalete annabi ko amen jeeyi kamɓe goni battam boniɓe ha jomiraɗo nele mabɓe annabi fulɓe ko battam moƴƴiɓe cohlani annabi ñande mbaɗɗen ko boni ha tonni ko mbaɗano ko fof annabi fulɓe tello kala leñol ngol jiiɗo e aduna ngol annabi yalti so leƴƴi jasɗiine lime mbiye goo so aɗa teddina leñol teddinɗama leñol ngol annabi yalta bandiraɓe fulfulde nde ko mande jagge fulfulde nde ko mande haale fulfulde nde ko ma mbiyannoɗen nde e ɗemgal men juuɗe meɗen kaalen e beddaji kaalen e galleji kaalen e jeeyirɗe kaalen e otoji kaalen e toɗi bandiraɓe jafo woto e mon ko janggi tubankore ko fof so emo nelda banndi ko message o wiɗi fulfulde hay so ñawima ñofofa en mbaɗi radio ji en mbaɗi pelle en mbaɗi kala ko ina waɗe en mbaɗi dayiraji en mbaɗi ziyaru kono nde wonno en ndewinta ko golle men paatude e ɗemgal men paatude e leñol men fof daro so radio waɗanama yimɓe kala ko ina dille kala ko aɗa yoɓa kala ko aɗa jayna kala nde aɗa tatta kala ko aɗa waɗe gonɗon radio so won ko dañete radio ngo dañi ngam wawa yarude so aɗa janga a jangi kala ko mbawɗa jawgude e aduna aɗa wawi ɗum firde gardira e ɗemgal ma ɗemgal ngal yimɓeɓe janga ɗum leñol ngol janga ɗum ganda ko haalete ko ganda ko wona e dow mum ɗo ganda ɗemgal ko ɗemgal kala nde haala fotata ɗemde kaleten ɗe bandiraɓe tantal fulago waɗama nan ɗo ma naate ko ma fiye ko ma katte coode ko ma kalis rendide ma duɗe mbaɗe e gure meɗen yimɓe janga sukaɓe janga mawɓe janga rewɓe janga worɓe janga bandiraɓe diine woni tawi ko gowa emo ferri leñol men hande e nder Fouta fijete hen ko dayira fijete hen ko mawlud fijete hen ko fidaw mi anda ina mbayɓe leydi ko inde caparoje hay goto anda ko firdi haalon ɗum ɓe a yewa gotagal anda ko fidaw woni anda ko dayira woni anda ko siyar woni ɓe kadi baba male en pidde ɓe paɗi Abdoudou Ba en pidde ɓe kadi ɓeɗo wambaɓe wadde kolli mumen piya fantan piya saygalare piya jaruji ɓe kadi ɗumen ɓe mbi ɗum ina harmi oɗo e joni on kalta so ɓe gayni ko ɗon tappoti ɗuɗe teddinoɓe ha feewa tawi ko kamɓe koyni on bandiraɓe oɗon e koye mon wambaɓe e awluɓe ina mbaɗi peloje jaɓte e ɗiɗo salongaji naate e ɗiɗo wiyeteno
ɗiɗo pijirloji e ɗiɗo salongaji mawɗi mbaɗon goomuji mbaɗon groupe aji mbaɗon troupe aji jimon jaltinon leñol ngol e aduna he aduna fof so woni so tawi hoddu haaji tan koye nder salon leñol yahata heen oɗon jangi on jii jannguɓe hande hay so neɗɗo janngani ko janngude bandiraɓe a yii jannguɓe a yii ko jannga a yii ko jannga no gollir no gollanto no gollirte e no gollinirta defte heen bandiraɓe diine no moƴƴi kono diine kon ɗi tan ko joom diine o so a juuli duuɓi temetere so mi ari mi jippimama a wawa hokkude men ko juulɗa ko hay so darde wotere somi liggima ko jasmi ko fof so a jippima ko kamɗa ñamde ko fof ma ñamde neɗɗo semminde ko waɗi koye am hade neɗɗo arde ɗo e aduna hede ko jomiraɗo aduna to wonno eko wonno eko jogorno wonde so ummima ɗo ko gueɗo andi ko wonoyta eko waɗoyta eko waɗoyta neɗɗo wawa wiide ko sirguinoɗo no daro ha gueɗo nana ɗum aljanna walla ene woofa ha gueɗo nana ɗum jaygol kono neɗɗo ene wawi lohde ha leñol ɗum kam nana ɗum jaygol bandiraɓe tedduɓe leñol ko ma jangge leñol ko ma winde alkule kettama duɗe mbaɗama jangguinde mbaɗama janguinoɓe mbaɗama jangoɓe ne goodi ala hen ko rewata kala hen ko fuɗɗa jokkittani bandiraɓe eɗen jogui caɗele ha wayno leydi mbiɗa nana ɗeɗo balɗe e whatsapp yimɓe ina kaala wonde julɓe mbarama birmani holko toɗɗi pulloye e birmani mbarama to warat to fulɓe mbarama ñande ɓuuri tani fulɓe leydi mbareɗo e nder leydi sénégal fulɓe mbarama guine mbarama mali mbarama burkina faso fulɓe ala fof ɓe mbara hay goto meeɗa haal wona ceerno wona humonti bandira ɓenɗo sernaɓe koye tan yoɓe waɗi ɗum hutbay hade neɗɗo haaloji haala juuɗe wareɓe ten arabi saudi no jogui mbiyaru ujunnaji ujunere ko ɓen jari haalde o ɗemgal mumen ko diine mumen ko annabi mumen ko moƴƴi mumen ko mumen kalte to ko ɓen poti ɗoɗanaji diine wona enen bandiraɓe ko ñagotoɓe ko wasiya gande koye tinnanode ɗemgal mum tinnanede leñol ala leñol ɓuuri leñol mum leydi nan ɗo tan leñol tokoson fuɓa deppoji ko hakke jibina koye joni joni tan jitti leñol meɗen ñaami ɗum carrément campan bonde fuɗi goyani kadi ɓurde goyaji ɗe fuɗo kadi yaaɗude ɗum fototan jolko ane jolko jibina e nder sénégal so jolko darima nden wiye fulɓe jaaka e sénégal ko fulɓe mbaɗi noon susuji bonde fuuyiɗe nanda guine leñol ngol ko ma daroɗen gone révolutionnaire jarana en haɓede jarana en wareede jarana en heyɗude jarana en janngude jarana en felde jarana en lijjude ko ƴettude leñol ngol kala ko neɗɗo waɗi wona ɗum ɗo sa ummima e leñol laaɓtungo ko jasta fof ko laaɓtugo so tawi a woni ngannduɗa ko ƴelliɗa ko fof ummiɗa ko leñol ɗo ngol ka ɗo hawo ɗum noon jaraɗon jahoɗon ɗo ko kalaɗo kono so woni tawa ɗum hawrata kono noon leñol ko ma janggi ko ne jeyi leñol tan sen tamaki ɓe gottaman ko jaram bandiraɓe salmini ngam sigi ɗum ko kalɗa ɗo ko kalɗa ɗo dande dow ko koko mumete less hay goto suusa yaltinde bowo ko kalɗa ɗo dande dow ko ɗo woni ñawmen tigui rigi hande gonɗo e meɗen no ganduɗa ala ko wuti ɗum ha waɗi lewru sowona ardiɓe men ɗum ne ko ardiɓe men to banggue diine sa jofimaɓe to ɓe coddat feɗendu ma ɓe mbi aadi moƴƴani aadi moƴƴani aadi noon so neɗɗo yalti aadi mum tan natata aadi gondi aadi gondindi natɗe ndi ndin duusaten ha bamuli ndin duusaten ha laakara ndin duusaten ha naten aljanna ko woni aljanna ko woni humpi en kono ndeɗon fodore ko nden huɓi yimɓe ala ko walli en ha hen seeɗa mo kettiɗen e aadaji men ndi jetten Allah jetten rewɓe men ɓe kamɓe jagganen aadaji to mbawɗen wonde foof heddiɓe ɓe ɓe kalata ɗo noon awruɓe e wammaɓe e naalankoɓe hande koɓe ɓuuraɓe doole koy wona yiddeɓe koɓe cuusa wona haɓe jiɗi ko wona ko koɓe cuusa koy nde wan noon so tawi
wi a luufi fantan ceerno ari ɗo ene waɗi dayiro ko gorko jaaɗo fantan to fakkoto ko bakkat gaɗo to zayro so maayi o haɓɓitaki o fayi ko aljanna ko nden fenore tan yimɓe fof ɗanmiraɗo aljanna ala koɓe jiɗi sowona aljanna foy ɓe wuuri noon haɓe yaha aljanna ko ɓen nawataɓe aljanna ɗum noon minen ko waɗa fusuro a jarama ɗum ɗum noon haala jarama seydi Seck so mbi yo ƴetti konngol ma teddere yam no feewi kono on yawtude tan neɗɗo kam timmani bon on beltanama no feewi e ɗiɗo ñalawmaji e ene foti wadde e kala saaha kadi nofɗen hen surtout e radio ji men ɗi sen jiiɗi radio ji men jaara yesso il faut keɗoɗon ɗi eɗen noddaɗi kadi aussi eɗen keɗo ko haalate ko haala ene weeli kono peut être ko nande walla famde nde woni ko weeɓani so tawi eɗen keɗo radio kadi ko haalate ko mbatten en hakkillaji men kutorɗen ɗum ganden ko haalate ko ko pulago ene weeli ko fati aduna foof ene weeli yew ɗum haade fereede yew haade fereede so tawi eɗen mbiya pulagu eɗen kaala pulagu yo taw eɗen mbaɗa hen so tawi ko haalate ko eɗen mbaɗa ko kaalaten ko bandiraɓe sehilaɓe pulagu noon ene weeli surtout jajata kam ko pulagu tan yiiɗi kala ko fati pulagu min kam ko ɗum jiyini kam kadi kalto pulagu noon ɗino jajata kono kadi nofade peut être ma wonɓe meeɗano yiide jajata taw ko écran tan jiyata jajata kono mbiyata ko inde ɓuuri jomum aɗan boubacar mi wawa haalde mum ko neɗɗo moƴƴo so tawi mi ari sababu no wi hayuma bandam min mi arani sababu association ko sababu ni jajata e adam boubacar ko neɗɗo moƴƴo kadi ko neɗɗo mo gandanɗa omo walluma no jiɗirɗa ɗemgal ma no jiɗirɗa leñol ma so wi éducation ko hunde nde gandanɗa konko kam so andi neɗɗo ko ɗum o wallata ɗum adam boubacar wona tan e pulago dogi omo yiɗi kadi so tawi neɗɗo ni ene yiɗi hoore muɗum yo yiɗ yo janggu yo andu ko yahata andu to fawata koyngal mum wadde adam boubacar an ɓoloka éducation an ɓoloka éducation kokkata yimɓe kadi aɗa moƴƴi waade yaajude ko wayino jajati en ngam neɗɗo timmani aɗa ɓeydan ɗumen gandal aɗa ƴeewa ɗum to fawata koyngal mum kadi holno haaldata e bandiraɓe ngam ƴettude téléphone muɗum tan ene waɗa vidéo ji ene weeli ha maayi mais ko yimɓeɓe keɗoto ko il faut ganda ko kalɗa ganda ko mawɓe keɗotoma ganda ko sukaɓe keɗotoma wadde adam boubacar mi wima merci ngam an kam ka neɗɗo moƴƴo ka ballo sukaɓe mi duwima ngal oɗo dingaral yo yaawi yesso yen mbat feete duuɓi kewɗi kadi enen ballodiren e koye men sen jiiɗi radio ji jaara yesso ma woda ko balluɗen hen bandiraɓe sehilaɓe ɗum noon mi wi on kala goɗɗo e jaam yo taw ko wallahi a jarama no fewi kala ko goto ko heɗɗi kode ko joom jawɗele en foti walluɗen hande nde leñol ngo wona ala wona amnani wona banggue kalis wona banggue nayyi wona banggue baaji min waɗa partillaji mi tourni ka banggue aynaɓe tan aywa kono ko ganduɗo koko jiimi ko e pulaw ko ɓe tan ne mbawi gaynude golle aynaɓe tan ne mbawi gaynude golle aduna aynaɓe tan hande baale nayyi hande hono sa ballude pulaw jiiɗa ko woni mana dinno gabo jiiɗa ko woni kon jiiɗa e gamanteruji gattiɗi kalisi leydi he jiiɗa e ko woni leydi he hande leñol ngol kala ko yiɗa en poti dañde télévision eɗen golla hen minen eɗen golla hen fina tawa men foof e télévision bandiraɓe sehilaɓe mbatte hakkillaji on tan ɓe ƴeewen ngol bandiraɓe tedduɓe heeɗi goto fof inde mum e yettere mum mbimi ɗen gila e fuɗɗode en jettama en jarama en jetti dirawo fulɓe no fewi e gardogol hoorejo aɗon boubacar en jettimo no fewi e caggal ɗum ko iɗo jogui aaji e hono dental bawani bandiraɓe gandon won mayanɓe leñol ngol won daraniɓe leñol ngol ha maaya e leñol ngol ubba e nder ndiɗo leydi saabu bonɗoɗum saabu haɓa nder ɗum waɗi ko dente mbayini hono e nder leñol ene foti wonmaɓe ciftoren kamɓe fof ke dañani siftorde ɓe kamɓe fof wone maɓe haɓaɗen potiɗen siftorde ina jogui aaji e kala nde fulɓe kawri hono ni ina heewi siftorde jiggo tafsir jiggo ko ganduɗa ko jimdi en kala jiɗɗo hoore ko jimdi en jiggo tafsir ko jimdi en o woni hooreje fedde ɓamtare pulaar fulɓe fof to keer
mo nani jibbe walla mo nani yero doro Diallo abudi ɗum ɗon kamɓe fof ɓe ɗon ɗum Ousmane yero ɗon bandiraɓe yimre jibbo ɓe koɓe jogiiɓe mum aaji kala nde fulɓe kawri ko hono ni koɓe kewɓe yimde te ken mbatti haqqillaji no feewi min tawdeɗo yimre konngol fof no jogii ko firata ha heewi konngol fof ene jogii ko firata ha heewi e nder ɓeɗa sabu ko yimɓe geni jibbo wino ko ukka ƴiƴam mawɓe ma balno ɓurgol leydi ma jeewɗe waalo fof ko ma donɗa ɗum koye mawɓe ma balno ɓurgol donɗa ɗum koye mawɓe ma namno pooɗe alji ma hollalde tinde waalo ma dille e donto diiso ma batuji jagge mawɓe ma ɗum ɗo fof ko leydi ma kayiridi ede eero caɗdolwami caɗɗi ma yimata ko ñalɗi mawɓe ma hunde haa ko leɗɗe ma soññam foɓɓana ngamri ma cate o puɗɗina leɗɗe ma liiɗo jaaɗa e duuɓi ma oole kaddude dande ma nodda ndi ko leydi ma jiɓe tan sigiɗo caggal ɗum bandiraɓe tedduɓe ina haala jo inɗe seyyen wuro maw ene wayno hoorejo teddiniɓe kam walla teddini e wiide eɓe jetta eɓe jaara seyyen wuro maw ha pop rewo e worgo eɓe jetta eɓe jaara digiral fulɓe e hoorejo radio digiral fulɓe yaada Boubacar e teddugal ngal teddiniɓe ɓe e ɗo e France ɗum noon min beltima ha no feewi e ngoɗo nodda e ngoɗo haala e so yimɓe caggal ɗum ko wiide ko weltare maɓɓe no foti fewte e digiral fulɓe ɓe mbi ko no weltare nde wayi doggude nder pittaɓe amen ni emin ñaago yo Allah rokku men hawrude ndi kadi mo muuɗi tawa ɗum ɓeydi ustad bandiraɓe teddini min calmini min jaarima kala garɗo ɗo arini ko leñol ngol arini ko daranade leñol ngol hakkinade ɗum no yo Allah rokku men hawrude nawi mi jaari dendagal yimɓe arɗo e kuuba mi jaara Sama
Emilio Poulobola, je suis chargé de communication porte-parole de l'association Ayoma Banam de Paris. Nous avons été dans le Congo pour faire des football Jimina Bedobe et des football Arabe. Ayoma Banam ko do min bari na journée culturelle on dit en télé dans le Sénégal. Sikara ko min football ani ko goto pula go yaano ani ko goto yimi lottule mumen ani ko goto yimi be darno fodde mumen ko jammuda ko sa yaadalen pula wala sa yaadalen nam yahata non yo Allah sembina darna en minen sukaɓe Ayoma Banam jibinaɓe to leydi Mauritanie walla leydi Sénégal walla leydi Mali ani ko goto sukaɓe wonɓe ɓe min jooɗo min mbiya Ayoma Banam min darno leñol amen min darno demgal amen par ce que ko min ko tan amin jogui yimɓe anduɓe pular amin jogui yimɓe kadi jangguɓe pular amin jogui kadi yimɓe fameɓe ko Murtuɓe Samba Diop en foof Tidiane aɗen yara ɗoɗo galle en Ali Warɗo Sadio en Djibo Gaye ɓe fof ko yimɓe pular ɓe fof komin caggal mabɓe min dewata woto min maayi to pulago ala woto min maayi to pulago wodani woto min maayi kadi to pulago jayetayi konkilari une association and min beltim parce que radio Adam Dia kanko ko exemple pour minen quoi parce que c'était ko projet mo jabayo kudi quoi voyez jusqu'au bout joni minen na min association amen ko min à peu près ouais ko min ban nagasi ngay pour le moment projet amen pour faire nous des fournitures scolaires pour ce cas de parce que mindi ko Afrique wa yante de temps ko jang de temps parce que so hay ni en France ça a la diplôme a la compétence awa wa daida ouais mindi ko jang de temps wa yante pour le moment notre premier projet ko deux plus tard sur une plus de moyens, ça va déjà notre projet final des panneaux solaires pour au moins l'électricité. Au moins comme ça il y a l'électricité gratuite. Vraiment donc gros projet. Kade mon nom Abdoulaye Samou Nandon. Un exemple pour lui parce que le vrai moyen de développement Afrique, voilà, partout, la vérité que science dure. Voilà. Il y en a soit qu'on est ingénieur, on a mine exemple, métier comme électricien. Organiser en France, racisme, pour matière technique, à la racisme. On est que ce qui m'a été obligatoire. On va réfléchir. Quand ils sont plus tard panneaux solaires, pour moi, on va y avoir de l'agriculture. Parce que le plus important, c'est une amie. Dès la loi de après, le plus important, et puis le mois de mine est vraiment le plus important. Les milliards, voilà. Après, voilà. En tout cas, bon. On dira. Bandiraɓe tedduɓe oɗo ñalawma hannde ko ñalawma belɗo ko ñalawma baɗɗo sooboyow ñalawma mo yejjittaki ñalawma baɗiraɗo hen banggue miñiraɗo hen banggue Dia Adam Boucar Harouna e Dia Adam Boucar Harouna Dia Adama Kadja Demba Jeewo ɗum noon bandiraɓe tedduɓe gaga bisimilla onon foof on jettama no feewi e notugol moɗon mbaɗgol fayida min kala o ko jalnaɗo Mahamad mo wuuro moɗo kaƴe tanere ko jenggodir wurantaɓe jalle jeeri bandiraɓe tedduɓe mi wawa fuɗɗade haalde ko jinnaɓe ɗo tawa mi haala e ɗo yimɓe ɗo Diallo Amadou Moussa oɗo bannoɗo ñalade sari wadde nde bannoɗo ñalade weɓani wadde jiɗi meɗen luttude balɗe tijjani aɗo wino mantude hoɗum weɓani ɗum noon haali ko haalano wawi ha ɗum fof nandude hoore makko o haali ɗon ɗum noon min
komi tanum panel galo kanko ko danum modi galo panel galo jiɗi yuma e baba ɗum tagi haala golle makko ɗe bandiraɓe ko fulɓe wayi noon hay hunde uppotako hay hunde wirnotako so tawi a wi neɗɗo tin ko tinmi ko gaɗa ko dañmi ko nan ko nanmi ko ndege noon yimɓe mbirnodirta oɗo amadou moussa modi leydi sénégal mawɗo goto hannde politicien sénégal naɓe wiyeteɗo Badara Thiam o meeɗi wonde ministére éducation nationale o taƴi loi makko kanko tan goto o wi wonde e nder l'école sénégalaise ha e lycée ji mbeɗa sikki henene mbiyam Abdoulaye Sambouré wasata ɗum ɗon tinde walla laaɓede ɗum ɗon wonde yo kala jangguinowo l'école yo ƴettu 30 minutes watta heen ina janngina en wolof tawa ɗemɗe goɗɗe ɗe ngala ngal geɗal to lycée Mamoullaye Guédiawaye Amadou Moussa Diallo ɗumiri junngo wi baɗo waɗata oɗo Amadou Moussa Diallo ko kanko fuɗɗuno ɗum e l'école lycée Mamoullaye mo Guédiawaye Dakar Sénégal bandiraɓe tedduɓe en ji woɗɓe fulɓe wonɓe fayide jannguɓe ɓe cansani mbaylaji Abdoulaye Samba Demba Hamad gorko wuro Moro hayso jibinama seyel wuro Moro gorko koye wuro Moro ko wuro Moro joni ɗo bandiraɓe tedduɓe matte haqqillaji ko ba Abou Siley haali ɗo ko nde wonno ko jiɗɗo haala ko heewi hen ko jakkuɗo fene eɗen gandi ko loji en o haali o gayni bawɗi men e buubaji meɗen kolli meɗen e awluɓe men e bambaɗo men nawama dahama mbattama e goɗɗum eɗen gandi hande aduna o yaaji eɗen gandi communication o yaaji kabaruji baynima ha heewi wonti ayewuji darate bandiraɓe tedduɓe daare télé Maroc daare télé Algérie daare télé Égypte daare CNN ko yaltinto ko beele wona sabalɓe kongata toon gamat toon pijata toon koɓɓatota ko tawa ko wiyeteɓe ko taniraɗo neraɗama sallallah alih w sallam taɗumi ja sali sam kono makno jaggi ñañoru ñañi wiye waɗi ko harmi taɗum neraɗam sallah sallam jaggi mbogge buuba woni honngude wiye ko waɗa toon weeli ko diine bandiraɓe tedduɓe wonde biɗuɗo nani Mamadou Abdoul Seck o wi wonde ko Abou Siley haali ko mataw wonɓe cuusa ɗum haalde kono noon hangaɓe no godi wonɓe min mbiyani neɗɗo yo oppu diine emin gandi sari Allah o emin gandi kurallah yahata emin gandi ijasa nasrullahi hol fatuwol ko haalata emin gandi bismillahi arrahmani arrahim alhamdulillahi rabbil alamin arrahmani arrahim maliki yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdina as-sirata al-mustaqim sirata allazina an'amta alayhim wa ghayril maghdubi alayhim wala dallin emin gandi ko haaji kono noon bandiraɓe teddu on tawi on dokkima e diine janani on dokkima e leƴƴi janani jooɗi on beele mo wonani on e leƴƴi janani ɗemgal moɗon yoolo leñol natta e nder leydi ɗum noon bandiraɓe tedduɓe oɗo woni mo kalannomi joni o Amadou Moussa Diallo o woni mo kalannomi ko wonno l'école lycée Mamoullaye e on saaha ko professeur omo janguino toon lycée o woni ko mbiɗi ko oɗo woni Amadou Moussa kanko wanno ɗum ɗon bandiraɓe tedduɓe oɗo musidɗo meɗen goto nani haali ɗo ko haali ko ɓuri ɗum wadde fayida ala haala fof ine waɗi fayida kono kadi haala gonɗo ara kamɓe kadi ƴetta matiére muɗum wadde fayida pali ɗum o wi beele eɗen tewji ɓe jibinɗen ɗoɓe beele eɗen tewje jiɓi holno nawsutenɓe to jeeyeɗen to ko hunde wadde fayida ko hunde fonde wadde koye yimɓe ko hunde fonde wadde ɓerɗe mumen e becce mumen ngam ɗo ko subalɓe mbiyata ko ɓoyde leggal e maayo wattata ɗum moro ɓaleɗe ɓoyde forêt wattata ɗum boɗeɗe wattata ɗum tubak seeɗal bandiraɓe tedduɓe e on jarama min beltanima on dendagal wuuro moɗo rewo e worgo weltanima arɓe ɓe kamɓe koye maɓɓe kadi ɓe beltodiri kadi onon fof on jarama yo Allah yoɓon moƴƴere yo koyɗe moƴƴe dotton on tinnima no feewi on jarama
anani usoro e woni ko imama tan o welto sabu toon jibina toon mo seyen hawru molo ndaga non so nurta imama kadi babu seyen welto day ko jabbe seyen ko non kanko do wadi wadi ha gede way non law hande non e zeydi dia sadi hande en dan non so en jettani avion en jettani baro en jettani oro en dan non mere lemu hoddudi e jibdi fulani hande den fura ko mar mawdo ngay dem no jara kadi kala kadi gardo dia albarkalla neddo fo fadde gollal yiɗi en yiɗi haala muɗum haala no dawde gandi sa ay gol ane mo teddo sa yiɗi non tawon kamat nonne
Seydi Diallo jeeri jalal oɗo oustad Diallo ɗum kadi ko ceerno Ibrahima Seydi Diallo Ibrahima noon halilillah kanko ne bamum diineji ko kanko kadi fuɗɗi kadi diineji fof fof kadi fuɗɗi kadi gayni kadi babou sene noon no wiyen paam noon kadi pinal kadi o diine gueɗe ɗiɗi kadi certuɗe kono sen mbalama hannde ndendiren fof nde tawno pinal o diine ɗo goɗɗi doyi sa servide noon sa dawi serde ko ɗum goɗɗo doya no fewi wonno he rasul sallah sallam o jogui noon chariyanke goto wona kabul zoyra on ko chariyanke woni jimowo ayo haali nane wona sernaɓe ne mbiyani puyno nalankagal walla awluɓe ene cawni ɓen tawa pamani ƴew nalankoɓe awluɓe ɓen dañi chance haalani hay ɓurano ɓe kalani hay ɓurano eyyi bandiraɓe tedduɓe bandiraɓe basiraɓe hoddiɓe jiidaɓe kala rendaɓe kala min gofni on walla min calmani on no woɗɓe mon mbiratto ni min beltima tigui tigui no fewi min beltanima radio dingiral fulɓe min beltanima radio dingiral fulɓe no fewi noɓe kewi widema ni itti yewede ko gonga radio dingiral fulɓe itti yewede duuɓi tati ɗi foof walla ni mbiya ma won duuɓi sappo pawɗi joni radio dingiral fulɓe ene dari e ittude yewede radio dingiral fulɓe mba rendini ɗon yimɓe heewɓe gueɗe kewɗe ɓe mbaɗino ko nder hen dente kewɗe haalullaji kewɗi kalan hen gande kewɗe jalti hen nalankagal yalti hen nalankoɓe mawɓe kaali hen ko wayna musidɗo meɗen Hamady Pati Thilani ko wayna musidɗo meɗen Daouda Dieye ko wayna woɗɓe ko wayna Mamadou Abdou Seck o haali hen omo ɗo haala jimi muɗum baɗɗi nafoore gartam no fewi mbiɗen keɗoje seeɗa seeɗa fof oɗon keɗoɗo ko wayna Alhaji Ɓuɗɗuɓe en gueɗe mbaɗe noon hakkude mbeewa e naggue gueɗe mbaɗe noon adde banggue ɗemgal ɗum ko oɗo Mamadou Abdoulaye Seck oɗo yimata ɗum ɗo Hamady Pati Thilani mbiɗen ko keɗo ñande altine fof haɗa heewi ɗum ɗon haalde mbiɗen watti hen hakkillaji ko hono noon Moussa Samba Sow ñande aljuma fof yimɓe ne keɗomo hen arde jewte nafoje no fewi wadde radio dingiral fulɓe kadi omo wi heɗade sa ko numéro uji tan moƴƴata ko numéro maɗa woni 01 sen kaali français 01 789 00685 sa welama kadi ñoƴƴan mbawa ƴeeyede hen ɗum ɗo ko nafoore no fewi min beltanima radio dingiral fulɓe e Kouba ko rewti hen en beltanima kadi wuuro Esongo ha tengti maire Esongo ha tengti e joguiɗo association aji pelle jokkodirɗe e wuuro Eson ɓe ganduɗa ene ɓamti radio dingiral ɓe jokkodira e muɗum en beltima hen monsieur le maire o en beltanima ɗum no fewi e sukaɓe zone takkiɓe wuuro ngo foof wonduɓe Adama Boubacar e wallude ɗum e ɗum ɗo en beltanima no fewi ha tengti kadi e pelle ɗe ganduɗa ha tengti pedde wuuro Moola ganduɗa ene wondi e radio dingiral fulɓe ene walla radio pedde wuuro Moola ene wondi e radio dingiral fulɓe ɗum ɗon foof so wodi tindini han tindini ko ballodiral manka ko hono noon kadi e tabital pulago ne kadi ko luutaki hen on jiiɗo tabital pulago immiɓe pensik gari ɗo immiɓe ceerno Yahaya Dia haali ɗum naani o wi adan yimɓe so weekend joni na ɓe jahanno ko ɓe jahanno ɗo Belgique ɓe jaha Suisse o wi kono joni hannde o so alkamisa so yalɗiɗi so mbaɗi yimɓe ɓe garat ñamto ha jooɗa worɓe ɓe e rewɓe ɓe cukalon koñ mawɓe ɓe fof kawran ene kaala ɗemgal mumen ene kollira pirinoɗe mumen so ɗum ɗo so woodi ko tindini han tindini ko wadde tindini ko tidde hoore mum tindini ko yidde mawninde hoore muɗum ene wawno waɗayede nokkuji goɗɗi kono ɗi ñamtuɗon ha jooɗo gonɗon ɗikkon mon hene tigi ene jala ɗum ɗo wonɗo tindi bandiraɓe ha joni ko ɗum ɗo waɗi joni ɗo garɗon ko noon
oɗon ɗon dama hoɗon jarne hen ko koye mbaɗan ɗon yimɓe beltima hen no fewi kala garɗo ɗo koye darde mawde ari ɗo koye jingol manngol ari ɗo hene yoori gueɗen goɗɗi ɓe ƴettiɗo konkuɗi haalama ɗo konkuɗi kewɗi kalama ɗo woni en ƴettiɗo consulat meɗen Amadou Diallo consulat meɗen Amadou Diallo haali ɗo haalaji baɗɗi nafuji no fewi fate jangde en jiiɗo mini meɗen alpha ñam haali ɗo ko fate jangde gueɗe tiɗɗe ɓe kaali ɗo en jii Abdoulaye Sow inspecteur Abdoulaye Sow o haali ɗo haaluji nafuji ko fate e jangde en jiiɗo yimɓe hewɓe kaali ɗo kala ɓeɗo kaali jangde ɓeɗo kaali affaire rende ko wayno Ceerno Yaya Diagne to immi ɗo to Amérique ha immi ari ɗo ganduɗa jardiɗo radio Kokoriko o haali ɗo ko fate pinal ko fate diine ɗum ɗon fof koye nafoore ha joni koye leñol média en jii ɗo Alassane Sele Diallo o haali ko fate e tabital pulaako darde muɗum en jii ɗo Abou Sile ne haali ɗo ko fate e holko woni pulaako o haali hen holko woni pulaako holko ɓitti pulaako ɗum ɗo fof holko sa rendini ɗum ɗo fof radio Dinguiral Fulɓe o rendini ɗum ɗo fof ɗeɗo pine e ɗiɗo haalaji nafoji e ko oɗo inspecteur Abdoulaye Sow ko haali koɗo ko firti ɗo son ƴeewi woni jangde nde ganduɗa jangde yahdude e professionnel yaagal jangde yahdude wadde wawde neɗɗo o ɗo janggata ɗo o fuɗɗo andude meccal ɗum ɗon hunde mawde en keelaki koɓe cikkumin a haaliri ni hen eɗen ponnomo heɗade annani ko haala mawko mo haali ɗo saabu mo haali ɗo ko walla ko caggal cukalon men kon ɗo pijata kon kon hono kon ɗo ñetta jam yo taw ko ɓuuri en enen meɗen gandi ko meɗen ɗum tonniɗen ɗo kono kon ɗo cukalon yo taw sokon gari yo kon gon joom en mecce yo kon gon joom en ganda neɗɗo mo jogo gandal taw gandal ngal o liggaraki ngal o yiwa a yi o haali ɗo wi joni ha Daouda Gueye joni hay ko Daouda ko joom meccal kono meccal mum ngal ko waɗani ngal waɗi de ɗum ɗo ko hunde ganduɗa heɗen poti ɗum naftorade wonko ganduɗen goto men fof onon ɗo goto mon fof no wawi ndema kono ndemu o ko waɗaka waɗi de ɗum ɗon ko meccal wonko mbaɗata hande yimɓeɓe kono gandi haɗum wawi kono sa waɗani ɗum validé o wi aduna hande o ko aduna validé aduna woni mbaɗa keɓa attestation keɓa seedantagal wonde ko mbatta ko haɗum wawi to jaaɗa ko kollira ɗum ɗon heɗen garta ɗo koɓe kaali ko fewti e jangde tinno ɗen jangde ko hunde mawde no fewi ko haali ɗe jiɗi memde tan ko seeɗa ko fate jangde pular en jetti hen dariɓe hen ɓe no fewi ha tekti ko wayno Abdoul Mamadou Abdou Seko e kanko e Modibo Aliou ceerno Modibo Aliou to inal ko université inal ko koye anduɓe mawɓe ɓe jeeya o haali ɗo nane kanko inspecteur o wi sa haɗa wawi janggude pular daña hen taw koye nder jangde ma nde janggata français nde ɗum hokkuma point jene jeɓɓenirɗa ene seeɗi min jiiɗo duɗe ɗe ganduɗa duɗal nani wonɗo ɗo to Poissy ɗo to ceerno men Oumar Ndiaye duɗal ngal jangguinanno hen ko Saybou Oumar Ba caggal ɗum ko min jaɓɓati duɗal ngal ene waɗi sukaɓe janggatnoɓe ɗon sukaɓe ɓe hen ko bak mbaɗatno ɓe hen yiɗannoɓe ɓendu tan joni tawa a jogaki ɗon a wawani a jogaki point ngaji kewɗi haɗa jogui faiblesse walla haɗa loyi to banggue mathématique haɗa loyi walla to banggue histoire walla to banggue tan ko fate e matiére uji jangate kono sa ƴetti pular o cukalel men ngel so ngel ƴetti pular ngel janggi pular o ene yaawiɗo muɗum so tawi o dañi to 5 o dañi ga 8 o dañi to 7 en walla nayi ko nanndi hen so tawi pular o dañi hen 18 ɗum ɗon ko payeŋaji garɗaji ɗum mballa no fewi o wawa ɓennoyde ɗum walla o heɓa bakka law ko ɗum sodon enen fof eɗen poti wattande ɗum hakkille o haali ɗum nani kono mbiɗa andi hewɓe moon mbiɗa yannam ɓay kono demɓe seydeji tawi ena yarde ɗum ɗo ɗum yarde saccaki mbattani hakkille ko ɓaɓaɓe fof ɗum ɗon ko woni nafoore en no fewi cukalon kon namne kon jangdeji pular ina nafa no fewi leydi ko jamma leydi
ma gono zume ko de galwe fitan ko de gal bilala ko de ko ci wadi janden jome ko an sababu muni ko sayen wuro molo sabu dalilo muri ko sayen wuro molo law toro halebe lambe jigo be habnu ko bonal bu malik si protoro i furnyori furni gaadi dogo en la adi bilar sa bilade so do jinona wallu sugawi kwari da ko kar lañu ayu ila ko mera dani for ko ino daw sama jey ngari jari ngale jamuli tor boro jindre charmo usman ja dande jaar gele jamul jagi fedi jabi tari dambaji tadi jamirni may tallima funay to haray gudadi helmi jere on tan makaraade de carte de maadi ñande bakara ñi fibri wore mali humana bi mali serali biri mali pranay biri mali mulay lodul funay anka dolo bako mo ngal ciallo mo gada to gele gele tan takko lenu godo gel fuñu won ma ngari kawni yon ni mali boli sarri bal maadi Amadou Diallo bokke jeeri bokke jallube naawi ɗon koye pere jeeri jeeya pere jeere pere njurwaano pere jeeri bokke pere gaajoɓe pere njurwaano ko jombo e nguy kore kale kaji karte won fala adama ngaran je jibri albaga mo wonti ko jaba adama naade bandu e wasa ko de jaadu sa bayini do sara baro buru sernaɓe tako salde ngore maaji surmale jammal de do al pare ko dal tingene jaju e mboto ci la fil jeri gatnal mutode e jaari ngene jamol jagule jamol jami toji gulle barke tawo jama agelo bayla bab jaay mako bal ngam du so to al mala ande ci de pali tuttu do ma ndo ngana ne do sem bari jam fa de la mur ko wonde bal yam baye de abu kan ko ngoni pullo kante doko aadi bilade be servor allahu fulora mu seydu kan woni mustafa boni mayde hadi yawar laabi kono allah wino kullu nafsin zaiqatu mawt kullu man alayha fa'ilam uzira baga zizaru kala kala ko taga ongi sora sudan ma med maid Sulaiman an o gore tan labi dambaji sel jari ngeldi demba trigo demba jeeri demba caami demba aan jagitanigo jagal juundu jagal kone jagal beebal jammule tan jammi cooñi gule barkeji e jammi ardi kiirani gurel baba nomu jira ngara gaña ngara kula ngara cuusa ngara ko janali saydi arat sañi arat sa suusi arat sa hulu kada arat jammi tadi woni jammi subar wire jammi rima tambi funayi kiɗi juulu tambi funayi seligaji mayo seydu wona molo naaɓe wondu ko en waɗa jeeri nane e walo de wodu wonde haɗa sande nanede ko fuɗɗumi e bonde ngari jele ɓuuri maaro cukagu kono sanani koma e ɓuuri ko majjita ko majjuno ko yiitaka kono mboɗo aduniya ko beelel jeeri so toɗi jarana soɓe wi ko waɗan anna ko laakel jiiri tammal ngoro ne jagui hande ɓooro bismillah